ci njaboot bi def ko ci famille bi yëpp bu defee suñu président bi itam nga xam ne mooy Abdou Sow yàlla na ko fi yàlla yàggal yàlla yàggal ci kanam njaboot yàlla na ko fi yàlla yàggal yàlla sutura ko may ko fan yu bëri ànd ak wér gu yàlla mën na ko yàlla def wax dëgg yàlla ñun de sant nañ ko gërëm nañ ko gërëm nañ ko bi ci kanam yàlla wax dëgg yàlla moom nekk na nit koo xam ne mbaaxaayam fu ko nit mën a natt romb na ko ak yëg-yëgam ci nit ak buggu nitam moom amul farfarloo ci kenn mooy kum gis rek jàpp na ko boppam la ko def kum gis amul pël amul so ki mu gis boppam la ko def kon su la yàlla mayee nit ku mel noonu ci sa biir famille te mu nekk njiit ñëpp soxla ko ñëpp soxla am ku mel ni moom yow yàlla wërsëgal la ko kon yow nga war a sant yàlla da nga war a sant yàlla man xam naa am lu bëri wax di fekkoon ne moom kenn bu da waaye am yëpp ci doomi aadama la koy def ñaqam yëpp ak amam yëpp doomi aadama la ko def te loolu rek moo am solo wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allah doomi aadama lépp loo def lépp loo jiital ëllëg wallahi loolu nga am moom nag yàlla dogal na ci ay suut li ko yàlla wërsëgal mu ci jàppale jaam yàlla ku mel noonu nag su la ko yàlla dénkee ñaanal ko mooy ñaanal sa bopp ki nga xam ne su amee daf lay defal da nga koy ñaanal mu man laa def mu ñaanal ko daal ma gis naa ne mooy ñaanal sa bopp. ñaanal ko bu mu ñàkk. waaw ñaanal ko wér ñaanal ko am ñaanal ko wërsëg ñaanal ko su ko defee ñu ngi koy ñaan mbooloo bi yëpp ñu ñaanal ko ñaanal naa leen suñu bopp kër gi yàlla def ci jàmm ak sutura ak naataal njabootam bi itam yàlla def ci ñoom barke yàlla def ci ñoom barke na yàlla def ko noon no mbiɗa ni enen calmina dental ngal maanaam mu ngi mel ne ñu ngi ñuyu mbooloo bi yëpp enen ɓe calmina enen ɓe jarna ñu leen di nuyu di leen ziyaara di leen tatagal kono mbiɗa ni keɓɗo neɗɗo mbaɗo no Abdou mu ne li ma wax nii rek ku yàlla wërsëgal ku mel ne Abdou Sow mii ganda wonko Allah hokkumade nga xam ne am na lu la yàlla may de Abdou mboni mu ne Abdou mu ngi nii o alano ɗo nekkut fi woon to wonno to fi mu nekk liggey makko liggéeyam bi ɗi fotti e nder famille mu daña ci biir gonɗo ɗo mo ala ɗo yo fof ku nekk fi ak ki nekk fi yëpp minen ko ñaabina to min ñi ne ñoom ñu ngi dëkk fi ba walla de ñaabina waɗi immoɓe ɗo ha Sénégal am na ñu fi jógee fii ba Sénégal kono mo nanani inde Abdou ku déggu tuddi Abdou ko waɗani hen lim ci defut mi yiyani on ne moom gisu ko man xam naa nden noon enen hen beltori kon ñu ngi koy puugaroo parnoride ñu ngi koy puugaroo ci ñu ngi koy puugaroo te ɗum ne nanɗo ɗum ne képp ku ko dëgg it famira ɗum noon nga xamee ko noonu enen o mbaɗira tiitarde ñu ngi koy puugaroo a heeɓi neɗɗo jiɗirɗo ni famille boo gisee amee nit koo xam ne sopp na sa famille andi Allah ko ɗum ɓuuri yidde xam nga yàlla loolu buggu nden an o suufi kon yow yaa ngi ko da nga koy ko puugaroo welno kam noon moom lu ko gënoon a neex nag so wona haajuji ɗi no paaɗi noon ha famille o fawɗi ɗo fekk doon soxla yu bëri keɓen ko kalanɗen kono ɓayri fowru mo mbo yottantoɓe waaye ko ngo fawɗum danañ àgg ɓe noɓe tinnode ne ñëpp nañ góorgóorlu hande tey ngenage no fuɗiri ni jant bi num fenke nii hande ko ñalande Abdou tey bési Abdoulaye nden hay goto fotano man kenn warutoon a manko min fof ponnoɗo haw ñun ñëpp famille bi yëpp waru nañ fii daje min jiiya Abdou ñu gis Abdou min duwano ñu ñaanal ko o kamilu gardinaɗo kaamil bi jàng nii duwa makko famɗata ñaanam du kala tawaɗo ɗum képp ko fekkee a waɗi hen ɓerde ma nga def moƴƴere ko sa andiye sa xol sa neɗɗo yéen noon kam nit nag ko kulle ma rek sa bés rek kulle ma tan naɓata e kulle ma yeeso maanaam sa mbir rek mooy yóbbu sa mbir ci kanam gandira noon nga xam ne ñu xamee ko sa noonu waɗiri noon soo defee ko noonu nattanɗa ko lépp loo dugg ganda ko liggey wonto nga xam ne liggéey moo fa ne continue liggey nga ma continuer sa liggéey yalla wallan yàlla dina la dimbale tinnoren noon ñu gëdi góor famille wona caaka famille du caaxaan Abdou mboni Abdou mu ngi nii ko sas makko de sasam la de gayo fii ñaabina ak ñaabina Sénégal ba Sénégal wanda ko sas makko yëpp sasam la walla ba ñoom yàlla moo ko mawɓe jawti mag ñi dem nañ kono en keeɓi lomtode am nañ koo xam ne de nden enen on jarna ñu ngi koy sant enen o duwano di ko gërëm no Allah junnu balɗe yàlla na ko yàlla may Allah accinen o ha ɓooya yàlla bàyyi ko wona yeeso meɗen nekk suñu enen duwodira e makko ñaanalante ak no moom Allah okko kattane yàlla may ko no yaari e nder famille Mum demee ci o ñantano kooli kam o yeeyi ɗo ha ndiwtongu baɗi mu ne dem na fii ba Badigu
te ko cukalon tan te ay xale rek ñoo doon jël wona ɓiɓɓe ɓe o jibinana ay doomam rek ñoo fa ne o yehi toon mu dem foofu momin koola haɗi on mu ngi leen di kool lu tax ñëwu leen andi ɗum fof ko jokkugol mo yëpp jokku mbokk la abdou ko jokkuɗo musidal Abdou dafa jokku mbokk de nden noon enen o jetta kon ñu ngi koy seet enen o duwano ñu koy gërëm no allah accoɗo ha ɓooya Yal na ko no Yàlla allah gërëm. ɓumnu galle ɗe Allahumma. no allah wiltin galle ɗe firta koreji ɗi waɗa yiruwa e koreji ɗi waɗa ɓeyditare Amin. danda enen ko kulle Amin. allahumma salli ala sallallahu taala li wax dëgg wax ci moom suñ toogee fii ba ngoon yi ñu ngi wax ci Abdou duñ ko mën a jeexal man de wax dëgg yàlla tey laa gëj a ndey laa soog a gisanteeg moom dañ doon wax ci téléphone rek musuma ko gis musuma gis waaye suñu wax téléphone da ngaa foog ne moo ma yar dama foog ne dañ xamante ñaar fukki at te musuma gis musuma ko gis wax dëgg yàlla te mu soppal ma boppam buggal ma boppam daf maa yëkkati di teg ma foo xam ne fa sax fa tabaarakalla ren bii ci nawet bii am na lu doxoon ci taw bi ci ngelaw bi suma néeg bi xaw ci kii waaye moom loxoom lu mu ci def diggante moom ak yàlla ak man rek maa ko xam ak moom kon lii alladina yunfiquna amwalahum sirran wa alaniyatan falahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yahzanuna ñoo xam ne dañuy dimbali nit ci suuf ñoo xam ne dañuy dimbali nit ñaa ngi gis nit nag su la defalee at-tahaddusu ni'ma sukrun waaye wa tarku kufrun nit su la defalee mbaax si jotaay bi jotee wax ko wa man laa yashkur naasa laa yashkur nit su la defalee xéwal soo ko santul yàlla si boppam su la defalee xéwal doo ko sant kon yàlla moo ne fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis yàlla si boppam bugg na su la neemee soo defalee xéwal nga sant ko fekk doomi aadama su la defalee tiraanga ngir yàlla soo ko moo defee wax ko nga sant ko si kanam nit ñi man de wax dëgg yàlla sant naa ko gërëm naa ko taxawam naa ma foo xam ne fa tabaarikalla gisuma ko mën taxaw foofu di génne na ma ci xat-xat boo xam ci jamono jooja maag yàlla rek moo ko am yàlla mi nga xam ne moo yore sutura yàlla na ko yàlla sutura yàlla na ko yàlla sutura yàlla yokk am yàlla yokk fan bi yàlla yokk wér bi ak njaboot yëpp ak famille bi yëpp yàlla mun na ko yàlla na ko yàlla maa ngi jégal li ngay wax si Abdallah loolu yàgg la si moom ñu nekk xale ñu dañ ko fàttali suñu néegi yaay ñoomi doo jàll fii dem ñoomi kilifa yëpp mu war leen nuyu leen kon li ñoo wax bu ci moom lu baax lii lu yàgg la ci moom li cosaan la ci moom nit ku nga xam ne lépp politique soo nit ku baax la lépp lu wax ci moom lu ëpp loolu mu ci moom ba pare ku bugg a réew mi Gambia la ku bugg a Afrique la ndax liggéeyam yëpp demul ci famille Gambia Sénégal addina bi yëpp ba pare fépp foo am di nit ku ñuul moo fa biir Amérique fi mu dëkka nit ku ñi fa dëkka yoo xam ne ay nit ku ñuul la ñëpp seede nañ baaxam man am na koo xam ne maa ngi waxaa ñoom foofu ñoom xamuñ man bokk naa ak Abdou dara waaye ñu maa wax ci New York foofu fi mu dëkka liggéey bu rafet bu mu fay def kon ni ñu moo defee fii noonu lay defee foofu kon nag na ko yàlla fay ñu ko gërëm di ko sant comme ay kilifa yi ñëw fii tam bàyyi ko suñu nijaay bii mu tam suñu nijaay la mu tam ñu sant ci kàddu asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum maa ngi nuyu mbooloo bi di leen ñaanal di leen ñaan pour ngeen ñaanal ma suma doom yàlla may ko fan bu gudda ak wér bu yaram Abdou luñ fa mënta wax si mbaaxaayam dañ desal te bugga na mbokka te am na respect xam nga man ak kii suñ diggante soo ko seetee xam nga sori wante nañ waaye musul jaar suma tuur bàyyi rek la te kenn mënut ñemewut maa yab si kanam te buñ sosee société bi ba léegi ñu def ko président fuñ mënta xewle loo xam mu ngi fa lu mu fay yónni kenn amul moom moo amee yëpp ñu ngi koo gërëm si loolu te bés bi tey loolu moo ko waral depuis buñ sosee société bi ba léegi famille bi mosuñoo dajee ak moom moo waral ñu ne tey ñu ñëw nuyu ko waaye mbokkaay nuñ ñëwee mën na am dinañ ñëw waaye kontaanuñ si loolu man sax leet naa waaye li tax ma leet moom xam na ko konoon man fii laa waroon a fanaan waaye suma doom fanaan na fi ak suma mag ak yeneen yi mbokkay ñi doom lañ si man kon maa ngi leen a gërëm
di leen ñaan rek ngeen ñaanal ma Abdou yàlla yàggal ko fii nu mu muñalee njaboot bi mu continuer noonu man loolu laa koo ñaan mu continuer di muñ because uuf doomi nit neexut waaye moom mun na uuf ba de fu muy wax ñu ñoo ànd ak moom moo ñu yóbbu defal ñu yëpp dugal ñu si motaam ñu dem foofu nekk fa ñaari fan ñu ñëwaat barke def ba rek la jógee fii ñoofel dem si ceeb fu xale am nekk rek moom bëgg na faa taxaw waaw kon ñu ngi koo gërëm si loolu te bés bi yàlla na mu bari waaw ñu defaat ko ay at yu at ñaan nañ loolu yàlla at bu nekk su fi ñëwee bés bi si dellusee ñu ñëw si moom siyaare ko ut si moom barke waaw niti barke la kon pour ñëw si moom ut si moom barke lu war la maa ngi koo ñaanal yàlla ko ma duubee ci battane moƴƴe dannuma kata e sey yàlla dannuma feere giɗo ya barke al yo allah walluma no kuufuɗa ɓesguma minen fof koye ɓesguma min goni allah koye lees tantama min goni nden noon yo allah nangiran eyyi albarka muno salmina fof mu ne mu ngi nuyu ñëpp muno weltono bete mu ne kontaan na bu baax a baax hunde fof e arsigue mum mu ne ñu ne ak wërsëgam hande ñalngu ɗo hande mu ne bés bi tey bii eɗo ara ɗo fi ñëw fii tombo ara ɗo si ku ñëw kala ko wiya e mum lépp luñ wax ci moom ene heddi am na lu des min mu ne moom muno wawi sukoyagalam ɗo bandi mu ne war naa wax ne xale yaam fii la ko def Vélingara waaw sukaɓe mum fof yesam jibinaɗo xale bi yëpp kanam lañ juddu waaw ɓe kam teddini sukaɓe mu ne xale yi yëg nañ ko xorma nañ ko fonk nañ ko respect no jokko nañ ko respect bu baax a baax ɗum ɗon fof mu ne loolu yëpp ko jiidigal ak mbokk la sa yi ka abdou yoɓe du'ane su boo gisee Abdou ne nañ leen ñaanal nañ ñaanal xale yi mino hooram muno yiiɗi yoɓe du'ane moom ci boppam bugg nañu ñaanal leen muno yiiɗi da mariama ne du'ane bugg na Mariama it ñu ñaanal ko ko derɗirawo am takke mu ne ay kali yaayam takkel lañ ka abdou mu ne Abdou de mi yiya ɗum kaw sengo yayam mu ne dana ko wax nijaay say yaayam bu boor yaayam sengo babam ko poto am si boori baayam nag moom magam la way mbo risida am mu ne waaye mu ngi yore yaayam nden noon ko kaw mbiyanmi mu ne waaye nijaay la koy wax mi wiya ɗum baba wala mu ne ko baay saabu ɗum mo ƴetti da e mu ne dayira konko mu ngi yore yaayam sukaɓe ɓe kam teddini mu ne kam mbaɗi mu kotirawo ne xale yi itam yëg nañ ko jox nañ ko res kala mo def nañ ko santuɗum mag hunde ko waɗat yëpp lu mu wax kenn ki ci moom lu mu ko sant naa ko def ndo o yaata leyɗe kawdinen ɗo mu ne bu mooy dem booba moom mu ngi fii kala ko kewi ɗo lépp lu fi am da mariama waɗa teppere ara ha galle mu ne Mariama dina def tànkam ba seen kër gi wax leen ko kala ɗo julde waɗatno mu ne fépp fu ñu julli di jot simno ɗo kombo ɗo mu ne fekk muy kombo fii mooy fii la koy def siko tobasi mu ne bu dee Tabaski kala tobasi ko hirtede no ko mi mu ne Tabaski lu ñu rendi fii moom fii lañ ko moo koy nden noon ɗum ɗon ko teddugal wonde hakkude amen moƴƴo mu ne loolu teraanga boo xam ne mu ngi seen diggante ɗum taki wimi kala ko wiɗon hen dagina hanki mu ne moo tax mu ne lépp lu ñu wax ci Abdou lu ñu wax ci kër gi mu ngi des muno ɗum ñaganno o heɓa battane moƴƴe mu ngi ko ñaanal yàlla may ko mujj gu rafet ɓesguure nde Allah waɗa hen barke naka laati njaboot yàlla def ci ñoom barke ɓe heeɓi jangre mu ne jàng nañ am nañ jàng ɓe heeɓi jangre am nañ jàng e jangga he bawme mujj roy seen baay e nino o jokkiri ni musidɗa ni muy jokk mbokk xale yi am ngeen e nino enɗiri ni mu ne musidɗa ak ni mbokkee buggee mbokk kamɓe ne ɓe etoɓe mbaɗano yee doom yi itam ngeen fexe ngeen roy seen tànk baay ɓe nangodira ɓe gonkodira ngeen jàppante dimbalante ayi ɗum ko waɗete ko mu ne gis nga lu ñuy def nii lu ñuy def ko ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allahi wa azamu ajran waaw ñu ne wax ne ba maa tuqaddimu maanaam doomi aadama daal lépp looy jiital lépp looy def daal maanaam da nga ko fekk ci loxo yàlla moom moo yore pay moo gën a mën a fay itam bépp fu bés boo xam ne foofu lañ soxla pay mu ne ñam wannan maa ko ɗon yiɗen jobdinde nden noon si tawi ɗum ɗon ñalgu ko ɗum ɗon foti liggane mu ne kon bés boobu bi nga xam ne fa lañ gën a yaakaare pay fa lañ gën a soxla pay bés boobu moo jara liggéey nden noon kala ko fera kala ko fera he musidal mu ne lépp loo xam ne def nañ ko ci mbokk def nañ ci mën Allah yo Allah yoɓani ni mu ne ñu ngi ñaan yàlla yàlla na ko yàlla fay ci borom yewtere nde sabu mu ne bu ɓooyi waxtaan bi ɗiɗi keewi soxla yaa ngi bëri assalamu aleykum assalamu aleykum wa rahmatullah
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما قلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر لا الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر لا الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى المتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. وبلغ مولانا رسوله المصطفى الصادق الأمين وأصدق القائلين والمصدقين ونحن على ذلك من الشاهدين وبه مؤمنون ومصدقون ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا التي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اجعلنا خير عمرنا آخرة وخير عملنا خواتمة وخير أيامنا يوم أن نلقاك فيه. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخز ولا فادح. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات وثبتنا وثقل ميزاننا وحقق إيماننا وارفع درجاتنا واغفر خطيئاتنا ونسألك العلا من الجنة. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والفوز من كل بر والنجاة من كل نار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول بها بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم يا ربنا يا خالق العوالم خذ بيننا وبين كل ظالم يا ربنا أنت ترى ما قد جرى فاقسم بقهر من علينا جسر أهلين والحمد لله رب العالمين. صلاة على النبي. li Abdou waxoon ñu ñaanal leen bu ko defee nañ leen ñaanal ñu ngi mooy fi ñu ñaanal leen. Jaaje Wañ Buri Njaay Amin Sirif Ousseynou Fa Alpha Muminatu Fatou mu Ndaw Ajiramu ak Moussa ñii ñooy sumay doom ñii laa bëgg ñu sànni leen ñaan ñii ñoo ma dooleel ñoo ma jàppal bar bu ko defee ñun ñoo ko déggal moom bu ko defee ngeen joxe doog si ngeen joxe doog rek bu ko defee seen joxe leen doog rek nañ jàng Fatiha jàng salaatul Fatiha alam nasrah iza jaa nasrullah su ko defee ñii bugg naa ngeen fàttaliku ci Adama Ba Ñooro la bàyyee ko ngeen fàttaliku ci Sana Baro bi may tukki kii laa denk suma njaboot ñëpp ñu boole ñëpp ñu boole ñëpp su ko defee ñaanal leen yàlla taxawu leen yàlla yokku leen yàlla aar leen ci barke salaatul Fatiha إذا جاء نصر الله صلوا على النبي. اللهم صل على محمد وعلى آله. اللهم صل وسلم على سيدنا jàmm saxal ko fi ak Sénégal te yàlla delloo ko daal yàlla saxal ko jàmm ak Afrique yëpp yàlla delloo di dem jàmm ci Palestine fii fi nekk ñu ci nekk yàlla teggi fi nekk ko def salaat اللهم صل على محمد وعلى آله. اللهم صل وسلم على سيدنا gannaaw loolu nañ jàng Fatiha benn yoon ayatul kursi jàng fukki Ixlaas ak benn yéene ko suñ kilifa yu jiitu kilifa yu jiituñu dañ leen di ñaanal ñoom ñaan rek lañ soxla ñaan rek moo leen jëriñ foofu su ko defee nañ jàng Fatiha ayatul kursi Ixlaas fukki yoon ak benn di ñaanal suñ kilifa yu jiitu yàlla yërëm leen yàlla xëy leen àjjana. yéen yéen laa ci Mariama Ba waaw waaw kilifa yu jigéen yàlla yàggal leen
lépp luñ fi ñaan yal na ko yal na ko yàlla nangu jiitu yàlla yërëm leen yàlla xare leen àjjana yàlla dee dul seen noflaay yàlla maa ñu àjjana bi daw si barke salaatul faatiha des yàlla yàggal leen yal na fi yàlla yàggal ñu war yàlla barkeel leen ñu war yàlla barkeel leen lépp yàlla barkeel yàlla mën na ko yàlla na ko barke salaatul faatiha yàlla wàccee fi jàmm yàlla wàccee fi sutura yàlla wàccee fi naataange yàlla wàccee fi jàmm wàccee fi sutura wàccee fi naataange yàlla mën na ko yàlla ñu war yàlla barkeel leen yal na yàlla barke yal na yàlla barke njaboot yal na yàlla barke njaboot yàlla teg leen ci siraatu bi yàlla mën na ko yàlla ko yàlla barke salaatu faati lépp lu fi ñaan yàlla na ko yàlla lépp lu fi ñaan yàlla na ko yàlla nangu képp ku fi teew yal na yàlla faj soxla képp ku fi teew yal na yàlla faj sa soxla yàlla moo xam soxla yal na yàlla yàlla yàggal ko yàlla may ko fan may ko wér may ko sutura yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla barke salaatu faati allahumma salli julle Ousseynou Nduteede Fatou Sonko ñëw leen na ñëw ar war o arde ni arabe ma ma ba gaddede بسم الله الرحمن الرحيم والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا إلا أن يؤمنوا ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد إن الذين فتنوا المؤمنين لم يتوبوا عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير إن بطش ربك شديد تعال لما يريد كفروا في تكذيب بل هو قرآن مجيد في لوح بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب ما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق إنه على ɓe jippini kamin he subaka he joni minen defi kaccitare ɗi min defi bottaɗe minen defa bottaɗe e hemɗa minen defa hemɗi min defa hirande min defa findine fofna ɗo caklina ɗo monina ɗo sosuji ɗi fofna ɗo ko miƴiɗa he fof hande he ñamde ina min defi in ɗo eyyi usmankan ɗo hande hay hunde mankani ɗo ko miƴiɗa fof ko ñametena ɗo hande eyyi jarama jip Sarminda.
maa ngi nii si benn cin bi. ok. di ko toogal. parce que yéen a toogal ko si xol bu set wécc. ñoom tam ñu lekk ko mu des a jàmm. ndax su may ay gàmmu lañ. man séeréer bu set wécc laa. si barke séeréer barke salaatu Fatiha. Fatma ne mii moom laa bokkal si marché bi di jaay. mu gis ma rek buggal ma boppam. ne ma nañ dem nga jàppale. léegi ma ñëw di ko jàppale si liggéey bi. nekk dara gorom bi ma fekk si kër gi. siisul ma boddul ma. bu ma ñëwee dem ba tey mu may reexal di ma kafal di ma reexal. lu nekk mu ne ma jëlal. maa ngi koy ñaanal yàlla sëyam yi yal na si yàlla def barke. yàlla musal ko ci seytaane. musal leen si kii naa bañ a pexe moom. yàlla sàmm leen aar leen. aar seen njaboot. barke salaatu Fatiha man nag mënu maa wax. damaa tray rek waaye maa ngi leen a ñaanal. man séeréer bu set wécc laa ñuy pol lañ lu ma leen ñaanal dafa leen loolu la maa ngi koy ñaanal yàlla maa ngi lay ñaanal yàlla ba ma ñëwee fa fii ba tey démb ba tey gisuma ras ree rek mu ngi si ree rek maa ngi koy ñaanal yàlla sëyam bi yàlla na nga toog ba bu si gis looy rëcc. amiin yaa rabbi yàlla musal la si seytaan. yàlla am doom bu góor mu nekk sama jëkkër ma ñëw topp a jaam. waaw seet ma ñëw fii man de ma ñëw si ceeb ngénte bi. Seydou Assane ma ñëw topp a jaam. waaye jigéen ñi bu ñu ñëwee góor ñi ñëw. jigéen ñi moom nañu ne boobu waaye góor ñi moom nañu ñëw. yàlla dina ko def yàlla ko yàlla def. yàlla de mën na ko yàlla na ko yàlla def waaye. yàlla def. amiin. bismillah. andi ko to heɓuɗum ɗo hannde mi annda weltare mon ɗen kadi hannde min ɗo keɓi tour de famille min keɓi ɗo tour de famille galle abousa minen beltino bete no wona seeɗa sabu min de ko sénégal immori min wiyete adama ba ina immori ñooro tour de famille o komo fuɗɗi ko duuɓi tati hikka kono min mina fuɗɗa arde hembo mina fuɗɗa hembo hawrete caggal nde garmi ɗo new mi tawi ɗo weltare e mina ɗo tawi vraiment mawniramam e denɗiramam joom galle o ko denɗam wawɗo jaɓɓo hoɓɓe neɗɗo moƴƴo mo gandanɗa hoorema mo jari andu mo jari hoɗoyo mo jari laara ko tinɗo musidal minen belti mina duwo minen ɓe duwano minen ɓe ɗaɓɓira duwa ɗum komin puɗɗi ɗo minen ñaago ina yaha yeeso ha sukaɓe amen keƴa heen taniraɓe amen ne keƴa heen minen duwano kay joom galle on minen duwano kala tawaɗo ɗo kala ko duwiɗa ɗo kala ko neɗɗo sohli ɗo kala ko neɗɗo enni ɗo ko moƴƴiɗa yo Allah yettinin ɗum Allah naɓa e yeeso min noon danaka komi suka e nder famille kono mina welti minen welti sabu ɓeɗo fof denɗiraɓam hande ganndumi ɓe ɗum ɗo taki ganndumi ina dañi importance ina dañi fayda ina moƴƴi min adama de ko weltagol tan dañi ina weltine betene wona seeɗa mina ñagato joom galle o Abdou Sow yallah nawru ɗum yeeso mina ñagano ne jogom hummo yallah waɗa e mumen barke e ɓe tinno noon kadi ɓe dañi baaba ɓe tinnono betene wona seeɗa ɓe jangga sabu ɗum ko leçon ɗum ko jangre kamin ɓe poti janggo ɓe daara e baye mumen on neɗɗo moƴƴo mo gandanɗa hoorema joni ɗum koko suɓete he leƴƴi he ko tinɗo yimɓe saɗa haalda e mum téléphone sa ari galle mum ko noon o jaɓɓoratma min noon mina welti tan mi anda ɗo weltare nde haaɗi mina welti tan mina ñaago cellal e balɗe mina ñagano Abdou cellal e cellal jogo mum kala ko o sohli kala ɗo sohli yetto yo Allah yettin ɗum toon ya barke salatu fatiha a jarama merci heɓa ko weeraɗo wona weltagol so wona weltagol min ni woni kadi naata so min ko camen baydam gonmi kono nde fedde ko weltare tan kemmi hen momi gandi yo momi anda foof somi nani inde mum reta ina kam weli te ko ɗo ko jiidiɓe baba jiidiɓe yumma denɗiɓe na ko awdi wotiri awiɓe ɗo kam ko weltare tan no duwano Abdou yo Allah nat ɗum yeeso yo Allah wate mum barke waɗa e sukaɓe mum e barke taweɗen yo Allah min de no welti min no welti no bete saabu rewɓe mum ɓe kam ko masallah ɓe kam jaɓɓo no bete
te no ɓe kaaliri fof somi arinde ko noon tawanni ɓe joni ɓe fof ko musidɓam mi feeraɓe yi mi feeraɓe nadduyo koye ɗemgal rek mi nani e radio walla mi nana ine mobaya kono hande mi yiiɓe hande komi beltiɗo a way kam nino daala neɗɗo wiyta kume kam kono wonno mi wiyanno jeen bato wallahi yo Allah nabin yeeso o ko miñam minen jiiɗi yumma e baba o ko ɗiyam oɗo ko jiidi am baba oɗo ko delɗirawo am jarama yo Allah waɗan en jaam yo Allah lakku en ɗo moƴu ala ya barke anna e annabijo Allah o yeeso amen nabdengal ngal yeeso ya barke Allah ra sukaɓe e barke so kay ko weltare tan ayi mawɓe ɓe gari fof ɓe ɗo e mooni ɓe ɗeeni kodiraɓe ɓe ɗo fof ko weltare wona debbo wona gorko fof ko kodiraɓe tan e miñira wallahi ko weltare tan wallahi minen belti e beta jarama wi alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin min jetti Allah min jetti nelaɗo mais min gandotirano to minen ɓaɗotori kono min gandotirano kono nde fedde waɗi ha min gandotiri joni min gondi jiiɗi ɓe ɗum majjuli ɓe ba mine fof dendi en ɗam gotal abdou on neɗɗo wawa ɗum yoɓ kana Allah subhanahu wa taala o tan min tori pour o yoɓat ñamande mum koto wam leeɓi mi hanti ɗo leɓatmi ɗo min kay ko alhamdulillahi tan mbawmi hen ɓe anani jarama jom mi yetti Allah mi yetti nelaɗo o kay ko baɗum to garɗo suudu kawum o woni nene funeɓe ko nene funeɓe won ɗo de anno ko suudu kawma nene funeɓe oɗo woni Sadio ko Sadio woni ayi mo fala yeeso wiyano lebde ko Sadio ota wulde kadi duwaɗe Allah waɗ duwaɗe Allah waɗa maɓɓe barke min Jaye Diallo mino immi ñaabina e min e yero Alaji Yero Diallo makko ne mbo immi Jamara ko minen fof gimmodi toon min gari ga min kawri e ngal min garani ngal dental noon mino ñaago Allah ngal dental no yaaru yeeso sukaɓe wota mbaɗe tayale ngal dental gacce ko nanguɗon ko o aduna neɗɗo ala mbo dawani ko hoore mum dawanda mbo jokki musidal Allah jokka balɗe ma mo ñokki musidal Allah jokka balɗe ma te Allah firtanma wona e musidal ko enɗam Allah ala ko tagi ko idi enɗam ala jibinaɗo mo muynani enɗam ta muynani enɗam tan amaya enɗam beyan ni so a jibinirama beyan o muynani enɗam on ko maayo kala jibinaɗo ko enɗam so neɗɗo yeehi ha ɓuditini ngal ɗo damal a fotani en wattayal min jakori onon sukaɓe ɓe minen ko sukaɓe min jakori onon sukaɓe ɓe so on mbaɗi tayale ɗum tan on mbaɗi ko boni ndi jawdi aduna ndi ko gasdi kono musidal ko aduna e laakar nden so tawi on pokitini ko wayni gilimɗo ha ñaabina Badibou Sandial ha Sénégal enen fof en tokkodiri e ɗum woni hotonde wotere nden on potani waɗe mum tayal min Jaye Diallo mino on ñaago mbakkile nangue ngal dental wota mbaɗe hen tayal wota ɓuye hen nangue ha tiiɗa wallahi son nangi gandon ko ɗum Allah yiɗi Allah wi jokke musidal mi jokka balɗe mon jokkodire mi wonda e mon ala mo Allah wondani ko sa wondani hoorema a serti e Allah tawano wondi e hoorema no wondi e ko jiiduɗa ano wondi e musidal ma ano renti e Allah te minen on ñaago minen min keeri e mangu joni koye sengo toon abdu en mo kecciminde kono minen gandi minen toon jogui ɓiɓɓe minen jogui taniraɓe minen jogui waɗiraɓe e denɗiraɓe kono minen jiiɗi mbakkilo ɗon min Jaye Diallo mino on ñaago nangue ngal dental nangoral ngal juuɗe sappo nangue ngal juuɗe sappo te mino on ñaago no Allah wallu on no mbawɗon ngal nangue no Allah wallu on no ngal yaari yeeso no Allah wallu en Allah reena en Allah hawrindina en wemna kulle ɗe fof udita dame ɗe kala mo heɓani place no Allah hokkuma place mo heɓani suudu no Allah hokkuma suudu dewgal keɓa gorko mo jiɗɗa jiɗɗoma nafooma no Allah udi laawol leyɗe jehon onon gara onon nafa koye moɗon no Allah udit no Allah ɓeydu palaceji ɗi kala mo heɓani place no Allah hokkuma place min Jaye mino ɗum ñaagui Allah mino ɗum ñaagani dental ngal te mi weltori hande arno mi fonno han Abdou Sow so noddi galle makko ɗon mo wonno leyɗe Amérique ala ko waɗani dental so noddi kala ɗo neɗɗo woni e moɗon kala ko nanguɗa kala ko lobɗa ɗum fof goppa to daroɗa dammugal Abdou ɗo ano jala ano fija ano waɗa ko kala mo toon jooɗi mo waɗa ga
kalɗen tan o nangi woni président kala ko wiya o waɗa mo haala mo hawridina mo haala moƴƴere nden so wiyama kawride on waɗi tayal min mi yiɗa ɗum min on ñaago min on elta kawrite kume haɓɓere nde firtotako ha yeeso Allah mbaɗire ɗum saabi Allah kala ko waɗiraka saabi Allah no yaata ko saabi Allah tan woni ko adi ko kam tan watinta Allah wi so onon gondi e koye mon mino wondi e mon so on gondani e koye mon mi wondani emi min on ñaagui en fof gonden e Allah gonden e koye men jokkodiren mballodiren saabi Allah no Allah wallu en no Allah ɓumnu no Allah rennu no Allah namdental ngal ha yeeso Allah ko ganniɗen ko no Allah timmin ɗum allahumma salli ala muhammad assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh asali diallo mi weltima ɗo e garal ma ngal ɗo anga ɗo konnguɗi amen inchallah hunde fowde ko kala ko jiiɗa won ko saabi ɗum hande ɗo won ɗo ko galle Abdou Sow min goni gal amen dental leñol gotol dental takkosal ko Abdou Sow woni président min mi nananno Abdou Sow mi meeɗa yi Abdou min ko hanki mi ari ɗo hanki mi fuɗɗi yiide Abdou nden ɗum wonani kam weltare gila ndi nanmi ko Abdou woni ngal ɗo dental yeeso nden minne ko gueɗi mbimi mi eto minne mi ara mi tawore ngal ɗo dental ha minne mi yiya Abdou sabu Abdou ko golli ko e ngal ɗo dental e ko golli ko e ngol ɗo leñol o gollani leñol ngol kodi golle ngannduɗa ko golle mawɗe inchallah nden leñol ngol fof ɗi yakori Abdou nden noon ko oɗo giɗiɗo oɗo haalde ko wi ko sukaɓe lomtoto mawɓe si mawɓe ngala ɗon ko sukaɓe te minen jamira sukaɓe kadi yoɓe tinno kamɓene ɓe jokka enɗam kamɓene ɓe jokka enɗam famille o fof musidal ngal fof wi Abdou ko jokkuɗo enɗam nden ɗum ɗon ko jangde wonani leñol ngol nden leñol ngol yo eto daro nden ɗon darde ha kamɓene ɓe keɓano ɓeɗo ni wano Abdou ni abduji kewɗi ɗi ngannduɗa ɓe daranta goɗɗo leñol ha leñol ngol wawa ya yeeso ha leñol ngol heɓa ko ngol foti ko heɓ ha leñol ngol yettoɗo ngol yiɗi ɗo yettade nden minen ɗum ñaago Allah subhanahu wa taala ko Allah jogui ko Allah wallata ni minen ñaago Allah subhanahu wa taala nde Allah wallata ngal ɗo ngal dental ha ngal yaa ha ngal yettoɗo ngal yiɗi ɗo inchallah Mamadou Saliou Diallo komin Yero Diallo to ñaabina jamara komin alannoɗo ɗiɗo konnguɗi daɓɓe inchallah min ko raɓinɗino ɗo tan inchallah assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ɗum ko findi o woni ni findi o ɓe defanno mafe o woni ni ɓe feccita ɓerna fe ɓe ñamoya en hande ɓe defa yettata ɓe bol Marina. Lo danaka xana non li suru ci kaw la ne rek moo tax dañu ko jël na nekk ñett am ore ku do ci ba kaw ani ba de ci la ba kaw nam ay no Sila, na palari niyo. Okay. Bu neex tey dañu am programme bu ndaw. Okay. Tey moom dañu ñëw bàcc defal ba mu baax tey Sokunda moo xew tey xam nga suñu xew la duñ tuuti dañuy def ba mu baax ndax borom baax lañ nit ku baax moom lu baax rek lay wut barke sëñ Saliou ñu defal ba mu baax waaw waaw tey fii la nag ku ñëw moom di nga lekk di nga yóbbu xanaa nga bañ lekk wala nga bañ koo yóbbu ndax paa bi moom borom baax la macha allah te njabootam bi moom tamit ñëpp a baax ñëpp a baax ñëpp a mën a teral gan soo jógee si àll soo ñëwee di nga lekk fii mooy Sokunda boo xamul Sokunda rek nga laajte macha allah dëgg neexul sëñ bu muy dawee. Abdou tamayno gaynako ɗumɗo majjire joɗoɗoɗa waya mo laranayɗi mo hapto wotoɗo Touba Ibrahima he Touba Moustapha mo waɗiɗo gaynako yaɗa alwaya ɓe ganda ram
President Capital Pulag. President Sidi Dem. Mashallah. President Capital Pulag. The whole international. Alaji Sidi Dem. Mashallah. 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 My seat. Mamadou Kabakel ko neddo mo gandu ombo baba mo wadanno diwi ma ombo baba mo wadanno ona on junnuga bobbe to mashallah jaayes an ngari joni bismillah yaro ya bismillah e mani yaro ga wala doni ala ya bismillah e mani yaro ga wala doni ala صل على سيدنا اللهم صل على سيدنا اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا onon fof joni ɗo ina wayno meeting mawɗo kono ko meeting family rek pour paamodiren goto e men fof anda ko sababu hoko hawrindini en ɗo amma in majjirani yimɓe hewɓe ko wadde no mbaɗatno ɗen rek ko leñol men musidal men immani ɗen pour yuɓɓinirde in mbaɗen in neɗɗo goto amma in weeɓani kono ko etare etanoma hen ha rewama he e dame kewɗe min jeehi he batuji kewɗi ha tolni hande ɗo fedde nde yarata ɗo gila ɗum sosa e joni in waɗi duuɓi 3 in yongi 4 wiyano si hitande arti mi jomen jooɗo janga kamil kawrita jewta pamodira kadi e dow ɗum ɗon Allah waɗi président men Abdou Sow o arti si yama président e leñol Allah waɗi ko kam woni mawɗo he ɓiɓɓe hande na dañi baawi ɓe ganduɗa hay ɓen baawi ɓe sayina e kam heyni ɓe kono e nder ɓiɓɓe hande ko kam woni mawɗo o heyninama leñol ngol Allah waɗi o heynina ko yiɗi o heynina ko waawi o heynina ko wakkirli nden yimɓe fof kawrata ɗo galle mum ɗo hande cannotira e mum wonno mbo hoɗoyino mbo ari e kafrotiren e mum piroɗen ɗum enenne ɗo ndewduɗen gila ala ɗo ha e kam no mbaɗatnoɗen e mum enen he koye men ne ndaren ko hono mbaɗirten ha juɓɓodiren ko ɗum woni dental ngal ɗo nden goto fof accita hakkille mum e dow ko addi en ko ɗo hetto dala contribution mum moƴƴo watta mo e nder hen Allah waɗi ɗon hande eɗen dañi hoɗɓe ɓe ganduɗa hoore ma ɓe gona hoɗɓe because ko enen mum en jibindina kono neɗɗo so tawi a wowani ɗum ko jiiɗuɗon fof so arde ko koɗo wonta e ma meeting executive wiyano kono ñaagano e executive e kala mo ganduɗa hoorema ko executive o sohla kono ko président men canneten te ko en jahnitat ɓe koye men nden kala mo ganduɗa hoorema hay a rendade executive e te ko a memba e nder leñol he ya ar kawrita heen nden en jetti hen Allah waɗi ɓe garani kono yoga he yimɓe he ari tinnare waɗi andama ko ɗaɓɓeten ko ɗo ko he lawol Allah kono yimɓe na in cohli si tawi yeehi ha ɓuuri ɗo seeɗa yimɓe na immori ɗo woɗɗi en kollodirat goto fof anda ɓe o ɗo immori o ko ɗum jiidi he o ko ɗum hebdi he o ɗo ko uddigol tan ha puɗɗen yewtere nde enen fof on bisnama on jarnama oɗon jette bisimilla moɗon ɗo wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam caggal nde yettude Allah julde e nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam eɗen salmina dendal ngal fof kala hen ɗo neɗɗo wawi immorde e nder leydi he caggal leydi ɓe fof ɓeɗe salmina ɓe juure aɓe waɗe massawu coono alhamdulillah woni weltare mamde eɗen salmina Alaji Sidi Dem président Tabidal Fulago am kono o yottima ɗo eɗen mo salmina eɗen mo juuro eɗen ɓe salmina ɓe immorɓe ɗo ha ñaabina Alaji Yero en ɓen fof eɗen ɓe salmina e nane won immorɓe ɗo ha Ñooro ɓe fof eɗen ɓe wiya bisimilla mon eɗen ɓe wiya liñol ngol fof bisimilla
ɗum woni en weltare alhamdulillah ina wayno Abdou Sow président ina wayno ko ngol woni awwal ma ɗum woni force manam leñol ngol na joddo e makko waɗa meeting alhamdulillah woni yettere Allah ina wayno kono Amadou Nata Sow wini tan ko kawrinde ngewɗo ko ha wawen yuɓɓodir wawen yitodir wawen andodir wawen bandodir yimɓe si jiidi ɓe yahodirta ɓe andodirani ɓe yahodirta ɓe wawa wallodir ɓe wawa yurmodir neɗɗo ko mbo anduɗa o wawɗa yurmo jomiraɗo subhanahu wa taala o ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal udwani bil ismi wal udwan kono yo en ballodir musidal ani musidal ko yo on tinodir wiya ko musidal ko musodiral manam ko musi kam ko yo musma asfara ko en musidɓe ko musi kam ko musma ɗum woni musodiral woni musidal o tabarakallah hande woni weltare mawde ina wayno fof wawa ar kono ko yoga e yimɓe fa tabarakallah ari ɓe tawama meeting o ɗum nen kono Amadou winna tan joni yewtere udditte kala arɓe ɓe ɗo ɓe andanɗuma ɓe wowani hawrude meeting ne ɓenne ɓe bisimilla ɓe hokkete konngol ɓe weddo hen bo kala an haala ɗo immori e yetta leñol ngol caggal ɗum mi waɗa hen duwa tan bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم إن لا تدعنا ذنبا إلا غفرت ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيت ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قدم رحمة سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله السلام ورحمة الله البركة جارما imam ajoni ngaren he programme Peten Presiden mawɗo Abdou Sow o bismo hande kala en to wiya dendal leñol hande kono miɗo on ñaago miɗo yiɗi tortu président Sidi Déme o haala on may on behalf ko min e konngol am Sidi Déme Alhaji Sidi Déme leɓa e konngol am e dental leñol kamo rawa ñaagoɗon tam Sidi leɓa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم dental leñol gotol mino wiya fofen ono ñalluɗen sabu ɗo ko fof woni ɗo he sengam min siko miñiɓe na ɗo siko dayiɓe na ɗo siko denɗiɓe na ɗo siko miñiraɓe na ɗo siko waliraɓe na ɗo nden ko fof woni ɗo nden min wiya fof salamu aleykum en keeɓi weltare mawde en keeɓi ɓamtare mawde en keeɓi kanŋe mawɗe eɗen ɗe nangi ko jalo te yo Allah rawnin ngal dental no ɗe taaɓe dawniri ni yo Allah hawrinin ɓerɗe ɗe waɗa e ɓerɗe goote rawnina nder ɓerɗe meɗen no jiiɗirɗen ni no gaɗirɗen ni enɗam gootam yo Allah waɗir noon ɓerɗe meɗen ɗe gona goote hen mbani no ɗe taaɓe dawniri ni so ɗon yawti onon fof ɗon mbiye bisimilla moɗon e galle ɗo ganduɗa ko galle mon heɗo jiiɗon heɗo jiya ɗon heɗo jiɗa ɗon heɗo jiɗana ɗon ɗon mbiye bisimilla moɗon he galle heɗo so ɗon yawti ko yettude on he jarde on he ligge moƴƴo mbo immin ɗon he ñaganade fomɓe ɓe ɗum ɗo yo Allah jurnu balɗe mumen moƴƴina baccitane mumen kala gimmaniɗo jokkere enɗam Allah jokkat balɗe ma te ɗum ɗo koye jokkere enɗam mawde sa miijima ko ñaabinana ɗo konte oɗo he min ko ɓiɗɗo ñale ɓiɗɗo ngaari
o woni hombo o woni Jaaye Diallo immi Papa ko ɓiɗɗo kawam reedu on ɗon koye nder dental leñol gotol o tawa sa ari e Mamadou Oya jooɗiɗo onne aussi ko noon o wayi am ko miñirawo e am ko baaɗirawo he am sabu damum ko denɗirawo amen joni si ɗay woni ɗum hawriɗo about aussi division Ousmane Diallo si ɗum ɗo hawriɗo woni enniya gooto immini rendinde ɓamtude leñol ngol moɗetenongol e nder leƴƴi leñol men ngol ko moɗetenongol e nder leƴƴi leñol men ngol ko baretenongol e nder leƴƴi en jahanno gonten leɗɗe jahoje ɗe gandaɗo ɗe payi noon mbaɗen jaafoɗon e konngol sabu hoko woni leñol ngol ko ɗemgal ngal ɗemgal ngal woni leñol ngol si tawi woni leñol ngol yehi ha en natti halde ɗemgal men ngal ko parnorten ko ɗemɗe goɗɗe leñol men ngol ko ñifangol sen jeeyi kew kala kewo komo wawi won ko fulɓe kewi ɗon fop nanta wiye lappitoɗen fulɓe ɓe tawi wona kew fulɓe nodda si tawi hande pembugal waɗi ko fulɓe kewe ngal pembugal fop tawi wona pembugal pullo sina haale witake fulɓe ɓe ɗo kewi nantinen ɓe jaafoɗon de kettoɗon de ko kew bawɗo won fof hanki e heccanki si laamɗo immotono koye min mawɓe men e jeeyeteɓe ƴetta gay mumen ɓe mbara siɗi mbarama paris en ngari en ngalaɗo jooɗiɗen ko ɗum woni ñifde leñol e nder leydi he te leñol ngol ko ngol heɓi ko e nder leydi he sa e mbiɓi on ɗen dañi kanŋe ɗen mbaɗi jalo kanŋe wonta jalo leñol ngol ko ngol kanŋe hoko heɓi en hibbidde caggal wasde hawru nden wasde hawru noon leƴƴi ɗi fof ko jooɗiɗi ɗi ndaara hoɗo ɓe ndewata ha enen mbasen hawru ko taki ko ɗen kula ina ɗon si en kawri goɗɗo wonta en laamo sabu ko enen ɓuri yeew enen ɓuri andu enen ɓuri duuño enen ɓuri dañ si tawi ɗeɗo ɓure fof ɗe he meɗen sen daɗama e kawral tan ɓe garta ɓe nguura he men ɓe ñaama ko dañɗen ɓe ñaama en enen ɓene koye men ha ɓe mbatta en koɓe goni ko ɓe pecca e gonen pecce pecce si ɗum waɗi a yiyat jiiɗuɓe enɗam gootam korto andodir korto faamodir korto yahodir goɗɗo ɓurana ɗum mo muɗum o teta mbo on mo ɓuranɗo ɗum o on mo wondi e mumum o ɓe jaada si ɓe ñoyi ha ɓe kempiɗo ɓe punta ɓe mbima ko ɗum min peeji an omo ñoodata ɓayde a yadata e mbo ma o an nden omo ñoodata ko ño'a feeƴa jaadata si a laari enen fulɓe ɓe ɗo hande nder Gambia wano o nde fedde mon dental leñol gotol wano mayre ala ɗo si wona he nder tapital plagu mangal e jaaɗa ɓayde min forum aji gonɗi ɗiɗo fof ɗi fof kala fedde wonde ɗo ɗi fof mino jogui kono noon mino jogui ɗi fof nde no kettoratmi ɗi ko ɗo woni fedde nde kettotomi nde mi heɓa hen gandal mi wona mino jala nder suudam min tan goto mino jala Amadou Naata heɓe siɓe naatotiri ɗo mino en jala dow balɗe ma foge ko neɗɗo gondumi toon ta ko min tan hoko taki in ko enɗamam haalata ɓe jiidumi kaalata woɓɓe ɓe kaala mi yi'ani ɓe tamino ɓe nana mi yiɗa ɓe bo mi yi'ani ɓe ko ɗum mbaɗɗon ɗo nden koko mawni mbaɗɗon sabu no hande sa laari ɗeya ɗo jooɗiɓe to fof min hay goto e mumen mi heptinani gila oya baɗɗolone ha oya jooɗiɗo ha ɓeya to fof mi heptinani ɓe te ɓeɗo fof hande sa astiniɓe hande ɓe ɗo jooɗi mi jiidate mumen ɗum woni nafoore rendogo nden liggey gonɗo yeeso men ko hono immin gurtinten leñol meɗen ngol hono gurtinten enɗam ɗam hono jajjinirten enɗam ɗam in wawa yaajta wona en ƴettu ɓiɓɓe men ɓe ɓe ndesodira e nder men en kibbitto e koye men ɗen ƴetta ɓiɓɓe men ɓe ɓe ndesodira e nder koye meɗen sabu enen ko ɗum tawɗen ɗo ɗum wonno ɗo e kalifaji meɗen e hanki
ɓiɓɓe muyen ɓe ɓe ƴeftannoɓe okkindira e nder muyen kibbitoɗen e dow ɗum jiya gurtinen cuuɗi men ɗiɗi gonta ɗo ɗi gonɗoɗo kala ɗo ɓiɗɗo ma resoya a yiɗat toon a yiɗanta toon ko wona jam kala ɗo ɓiɗɗo ma ittoye debbo a yiɗat toon a yiɗanta toon ko wona jam si en mbaɗi noon ayen gurtodiren gonten gotum ɗo mawɓe men ɓe gonɗoɗo te jaɓɗo noon caliɗo gannon nangue nge fuɗoya pullo fo pullo a yiɗan ñana won pullo ta hande yawtirima ngen nangue nge ara simin punti min jeeyi caggal leydi minen gandi komin tawata ko toon min andi komin tawata ko toon mina andi peeje peejaɗe ɗe fulɓe hande a fulɓe no mbare natale goɗɗe ɗe puntineɗo ɗe gona gonga koyo fulɓe kul tan kibbito caggal ɗum waɗe ɗe balɗe o programme wona yehede kala natalal jiyangal wiya fulɓe mbaɗama ɗum waɗama ɗo wona ko wodi min cukka en ha jomum min nanga ɗum walla min ganda ko gonga walla wona gonga sabu kala ko waɗa e leydi in waɗa kala ko waɗa e saare in waɗa est ce que ɗum noon neɗɗo mbo e nder nden saare o fotani in andu no foti ande natalal ariɗo ngal immori ɓe mbi ko oman ngal immori suka debbo mbo wara ɓe ɗum mbaɗi ɓandu ndu ƴiƴam ɓe mbaɗi no boɗi ngari kemmi natalal ngal e mobile nomba gadduɗo ngalo kolmi ɗum o woni mbo bursibiɗo min mi yiiɗo audio suka debbo baraɗo o toto miɗa ɓiɗɗam mo toon te o mo nande ɓiɗɗamo mino sohli heftu natalal ngal nomba beɗɗo ma o audio wallahi lazim gila ñana on nomba yahani ñana o ni on nomba ñana mbo nattiyano kolmi afircel min keɓi ɗum kam tigi baɗɗo registre on nomba daddumi ɗum oy kamne koye nder dendal gongal o heeɓi mo horti heɓo hoɗoynim ɗan ɗum wona gonga ɗum wona gonga min keɓi ɗo mali wiyar yimɓe ɓe debbo mo sekke mo nanga mo ɓila to dow mo haɓɓa kosɗe ɗe ni mbaɗa o seeka nomba gadduɗo mo min cukki min tawi wona gonga en ko ɗum na waɗa hoko taki ɗum na waɗe ɗum poɗɗen andu enen fulɓe ko yo en kul yo en ndento yo en gartuɗen moggo eɗen cuuɗo garten ɗo gonɗoɗen ɗo ganɗo ara gantinen ɗum garten dogen moggoyoɗen jagɗo ara jagtinen ɗum cohluɗo laamo ara mbaɗanen ɗum pelle o yaa o laamo ɓe jooɗo e dow men enen tawi jooɗo hay he dow gooto o noon woodi ko faanda woodi ko yi'a woodi ko anda ɗum waɗi ɗe pelle mon ɗe ɓe kulɗini min noon mi darima he dulare ɗo metti haal mbimɓe tabital pulaagu e tabite amen fulɓe ɗe fof e nder leyɗele he leydi fof ndi jaaɗa a tawat toon wano ngal dendal ko ɓuri temedere to enen ɗo ɓuri famɗu enen Gambia ɓaydi enen lekkal men kal ɓuri famɗu enen ɗo ɓuri famɗu sa yehi Nigeria walla yehi Cameroon walla yehi ɗumani Ghana en walla yehi Freetown a tawat toon dente a wawaɗe lim kono ɗe dente noon so tawi eɗen male ko ɗe dente gartata ɗe gonta gootum si ɗe gonti gootum kala kalaldi ndi cettuɗen kala ɗo ndi hawra kam ndi liɓata o noon woni ɗo dogeteɗo ɗo noon poɗɗon artu onon sukaɓe ɓe kibbitoɗon e dow mawɓe he ɓe kalanon hoko woni pullo hono pullo wayi hono pullo yarata hoko woni pullo hoko pullo waawi hoko pullo hori on gandayi tubakoje janguɗon pour yo on majju wonde pullo min jeeyi min keɓi kawral gelongal min keɓi meeting mawɗo pour wiya yo gande puntu hombo woni gando ɓeya mbi kaari mbo jangi mo woni university kaari mo woni university kaari o wiɓe he on laa ko andi sabu on kam natti wonde pullo mbimi hombo woni gando pullo ɓe puntini jannguɓe araboje jangi français jangi angale o wiɓen jalti pullo on ɓuri was wonde pullo on ɓuri was gandal goɗɗo immi o wi ɗum gaynako
oy aha on woni pullo on woni gando nagge jibina ɓiɗɗo mum nagge ne wawi yu wara ne wawi latu wara ƴoñña ngeen ha nge jaɓa kaɗa ɓiɗɗo nge ƴetta kedda magge okkuma haɗa ɓiɗɗo magge naɓa e gurnoya ɓesgu ma baɗɗo ɗum on ɓuri hakkil oyde gandal ɗo wala ɗo woni si wona e nder hakkil o wi nde ɓe kaɗi en nde konngol gotol e nder men enen fulɓe ɓe kaɗi en ngol konngol gila mbasɗen nde ngol konngol ɓiɓɓe men ɓe ganda ngol konngol tan mbasɗen hanti ɗen jaha en mbiya en gonat ɗum en gonata ɗum en mbiya en gonat ɗum en gonata enen ko gonnoɗen ko ɗum kam en mematani en min mbi ɗum woni hoko o wi ragal e nder pular kala mo heɓani ragal e nder pular la ko dañɗa hoko woni ragal enen ɗe jooɗiɓe ɗo fo mi lamdima on hoko woni ragal e nder pular ragal ngal woni denɗiragal yummiragal daawiragal baabiragal bandiragal e nder ragal in woni sa heɓi bandiragal a heɓi yummiragal a heɓi baabiragal a heɓi daawiragal a heɓi waajiragal oko keddorɗo sa waasi ɗum noon ko ɗum woni hen ɗo noon sukaɓe men ɓe mbasna ɗo ɓe jangginaka ɗo de enen noon mbaɗi en mbi ɓiɓɓe men ɓe fof ko school kono yoɓe janggu school kono yo en kolluɓe en ɗamɗamne garten ni no mbaɗɗon ɗo hande ɓe ɓiɓɓe mon fof ɓe keeɓiɗo ɓe jangi miñiraɓe mon waɗiraɓe mon ganda hoko woni pullo hono pullo yarata hono pullo waɗirte homo jiidumi ɗum ɗon liggi ɗon ɗo ɗum waɗi mbimi on ɗon liggi ko mawni ɗon liggi kanŋe ƴeftuɗon ɗe powɗon ko jalo mino on ñaagui nangodiral e jokkodiral e nanodirgol e enɗodirgol gonen hunde wotere dental leñol gotol gandon woodiɗo keɗɗon e nder ndi leydi Gambia hande mi laari e dame kewɗe e nder leydi Gambia kala ɗo kokkuɗa dental leñol gotol jiyaɗo hen mbotoon kala ɗo natɗa ɗo yimɓe 10 ngoni dental leñol gotol neɗɗo mon mbotoon he kala damal non ɗo joni si tawi ngal dental hawri woni gotum nanodiri famodiri hoko ɓe kori yekkit onon kombo onon ñoomi onon ñaabina onon badim onon sanjal onon Sénégal hoko kori ɗon hoɗo ganɗon hongal damal uddani on heddi ko hono liggortenin in wawa won ko in foti ko wonde nden mino hetto Amadou mbo haalaji goɗɗi e waji goɗɗo jiyaɗo heede nder Sénégal to mino ɓe hetto e nder forum e hakkillaji ɗiɗi ɓe gaddata ɗi ɗi moƴƴino bete ɗin ɗon yoɗi continue e nder men ɗon puntina sukaɓe ɓe ɗon ɓe kalana ko hono ɓe jarata haala ka juuti jaafo ɗon jarlo ɗon kam e haala he en calmini wandiɓe rewɓe ɓe fof e daawiraɓe miñiraɓe mawniraɓe fof mino wiya assalamu aleykum wa rahmatullah jarama waaleykum salam jarama haala ka juutani sabu ko kalɗa ko fof no dañi fayda eyyi joni ha joni jaren noon representative en keɓaten comme tundu kala woda hen leɓɗo hollita ko kam woni hombo ko tundu hombo o immi kamne miijo ngo dañi ngo o haala sabu en jakori dal tunduji ɗi fof ɗiɗo ɓe dañi ngo ganduɗa neɗɗo ɗo joɗani eyyi nden noon bisimilla on calminama on juurama e dental he e ɗo ko ɓure tan goni ɗo ko ɓure tan min ko ñaabina jiyami min Alaji Yero Diallo ko ɓuri jobdi woni nene am jobdi adu min gari hawrude dental e salminde Abdou Sow président dental Takosal makko min keynini dental ngal e waɗino jamanuji min garanno dental ngal kono min mbayri arde ngol ɗo noon no min nani o ari
ɓe kalani min mine Alaji Yero min gimmi min ngari tawtorede ɗum yo nden wano ɗum ni minen ɗum beltori sukaɓe ɓe noon jinmi haal min sengo am ko sukaɓe to kalanmi wona minen mawɓe ɓe minen ɗo min gonɗo min mawni noon kono sukaɓe ɓe to les amen to foɗɓe darade min no jirumi ni dental ngal sukaɓe ɓe komin jangini ko komin jangini ɓe ko e dentale ɓe pari wadde tayal ɓe dental ngal ɓe ngal pari jippini te ɓe potani ɗum wat dental ngal enen fof nani Sidi Dem ko haali ko e nder leydi enen nani hande fulɓe ɗo ngoni nden ngal dental takko sal Allah waɗi sukaɓe danta yimɓe ɗiɗo dago tato gimmi darni ɗum te ɗum funtini ñaabina funtini Badibou funtini Sénégal yo kombo gay fof kala ko jooɗi ɗo enen fof won woɗɗi laratɓe kam ɗo ɓe gandano kam kono hande Allah waɗi minen min ngari ga ɓe jii kam ɓe gandi ko min woni homo min woni Jaaye ɓuri o woni Yero Jibe minen ko jobdi adu woni mama amen jobdi adu jibini Jibe jobdi Egge jobdi ɓuri jobdi Samba jobdi Walom jobdi ko ɓe tato tan ɓe yimɓe o lumbidi yo ɗum noon minen goni ñaabina sa hawa en ko miraɓe amen maɓɓe gardi ɗum fayda maɓɓe goni doole mum kono ayyat fayda woodi no jamanuji ɓe mbaɗanno mitingaji minen ɓe kewano minen innu kono ta minen to nder to min kawritanno e muɗum kono minen gandi noon neɗɗo ayyat hunde tawaɗima lakki kono ko ɗum woni ɓural e maɗa kono ayyat sa funtini ɗum ɓuron wewtu hande minen ɗe denteni so min kawriti e majje min jooɗima min leɓi ina wawi hakkillaji amen ɗi ko gokkata ko komin ƴeftata ko omin kaali joli hakkil neɗɗo tan ina wawi naftoraɗo par ce que enen fof enen gandi gurdam aduna ɓurani hakkil si tawi ano wurdi hakkil ma o tan ka daɗ te neɗɗo ɓurani hoore mum hoko woni hoore mum mo jiiduɗa o on wonma an woni o nden hoko ɓurɗa nden neɗɗo ko won ko e maɗa ko ɗum woni ko gonduɗa ha yeeso Allah liggot hakkil ma o ganda sa woni e leñol ma ala wadgol tayal pour ko liggotoɗa enen fof sayi koloɗen abdu enen gandi ko neɗɗo sobejo no woni leyɗe no woni Amerika ko liggotono ga min mino ñaabina min mino ɗum nana mi kala nde jami mi yahani ko jungo makko woni naɓata leñol ngo ɗum noon en jii o innima o ari o neli o wi o yiya en jiiɗen e makko leɓɓen e makko daren ko hoko darnirten ɗum fuɗa ɗum waɗa ɗaɗi jibina wona le nden koko woni en wadgol taya gimmoɗen daroɗen kesɗinɗinen ko parno ko naywuno won kesum ganden jiiɗigal wona cakande ko enɗam no arata ko Allah tan tagi kala ko tagi aduna Allah ko tagi ko enɗam o idita omo wuuri e o aduna a rewani ɗo enɗam hay ñalel so jibinama so ngel muynani enɗam tan ngel maaya ko so ngel muyni gaccita hakkil ñande ngel jiiɗa ngel muyni enɗam hay so woni balɗe tati dawo maayi ngel wuura kono tawi tan ngel memani enɗam ɗam ngel maaya ganden enɗam wona cakande sukaɓe ɓe no tinno ɓe ganda ko koye maɓɓe ɓe ligganto ko sukagu wonta mawɗo ruttata ko runta wona ko sukaɓe ɓe duttoto gona mawɓe te mawɗo so mawni tan hakkilo wonko arata e mum suka noon ɗi mawna hakkilo mo wawa rondade ko yahata te nden ngal dental makkiloɗen tinnoɗen sukaɓe ɓe komin ko ɓen kalananmi de ɓayri enen fof en jiiɗo sukaɓe ɓe hande ko maɓɓe goni yehoɓe ɓe maɓɓe goni aroɓe ɓe minen fayda ɗi dente kewɗe min mbayriga kono minen beltori e adduno daronnoni ga min ɗum wanno min ngol woni lawol amen yidugol e makko gilimo iwri Amérique kono noon min nani ɗum min gari min kumpito min tawi kala ko haaleten o yawti ɗon mo darani leñol ngol te mo yiɗi leydi ndi hay laamu ngu mo yiɗi minen nana ko wattato laamu o président minen nana ko waɗi toon ɗum wona ko moƴƴone leydi jogoɗa ɗum ano wondi e makko ko onon jiidi wakkiloɗa daroɗa sukaɓe ɓe tinnede ko onon min puɗɗani ɗo ko onon min puɗɗani te minen jiɗi Allah wawnon ɗum yettinde ɗo ɗum foti ɗo yaade yo Sidi Demne ko neɗɗo moƴƴo mo ganduɗa mo darani Gambia fof makko heyna yeeso capital fulagu e Gambia ko Sidi Dem
ɓen ketima ɓe gendima kono wonno ko gonga Allah ala ko faala so wona gonga o gongiɗo to a yani hikkade ɓe gardini kono won regginoɓe o ɓe ndewa to amen to ɓe kaala kono ɓayri mino andi minen lebda mino andi ɗo dari ɗo ko toon ɓe tawtata ono way idi o yoni yeeso te jeddoɗen kala ko mbatta sa gongi tan Allah wallanma kala ɗo Allah ala yaata kala ɗo Allah woni noon koko woni sukaɓe ɓe no gongu nder men wota ɓe ɗaɓɓu fedde wonde no ɓe mbat fedde nde fedde takosal ko nde woni Gambia nde woni Ñaabina nde woni Sandial nde woni Sénégal mbakkiloɗen mbaɗanen ngal fi nanganen Abdou eɗo jiɗɗen ɗo yetto kala moto dogannoɗen Abdou toto wonto Isa o wiya on jeheede koko tardinta on kalane ɗum fof yimɓe ɓe mimmino ɗum nana e ɗiyam noppi tamino yiira ɗum gite am mino ɗuma nden sukaɓe ɓe mbakkile garde minen min mawni kono noon minen on kolore neɗɗo ala ko ɓuri doole mum doole maɗe ko ɗen jagorɗa doole je ɗiɗi sa wasiɗe a wasi a wasi doole miiraɓe ma wasi doole ɓiɓɓe ma o ko jogiɗa ɗum horde ko ɗe doole je ɗiɗi tan mawɓe ɓe jago nden noon no ɓe tinnoɓe ganda ko maɓɓe jagora ko maɓɓe goni gite ɗe ɓe goni teppe ɗe ɓe goni ɗemɗe ɗe te minen ɓe beltori te minen ɓe kolori te Abdou enen o duwano no Allah acci o yeeso men ɗo daraniɗo leñol ngol enen o hen duwano no Allah sellino okka o cellal e judde balɗe e moƴƴude battane makko e ɓeygure nde no Allah udit galle ɗe accida e ɓeygure makko nde enen beltori dental allahumma salli ala sallallahu alayhi wa sallam haala ka weeɗi te ko kalɗa ko ɗo ko deftere nden noon yo Allah wallu en ha joni anne bisimilla ma ɓeydi anne waɗa ko ɓeydiɗa hen anoni on bo أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن جتي الله سبحانه وتعالى إن جول أن لا محمد صلى الله عليه وسلم ونفهم بهم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ونفهم كلمنا كلفاجي كون دو فو ونفهم كلمنا أورن دوان أورن ياجي دوا ما شاء الله منكو يرون بيتهم يرو جيبه ولا يرو Alhaji Yero Jibe. Alhaji Yero Jibe walla Yero Jibe jobdi. Inshallah min ko nyabinam immore min de ngalɗo dendal machallah ko hande mi fuɗɗi tawede e ngalɗo dental kawrite dental ngal mi ɓooyi hende kono mi meeɗa tawede hay kawrital gotal kono Abdou Sow mi meeɗa o andude kadi ko ngol am lawol ɗo kadi mi fuɗɗi o yiide nde wiyande ko Abdou Sow woni gardiɗo mi yiyani Abdou yiyani kam mi anda Abdou andade kam kono machallah min weltani Abdou e nder ɗum e kadi woɓɓe kadi haalannoɓe ngal ɗo dendal tawa mi meeɗaɓe yiide mi meeɗaɓe yiide komin nanaɓe tan e dental he ɗum waɗi kadi Allah subhanahu wa taala walli kadi ha neɗɗo fof hawriti ɗo wawi ɓen yiide ɓurti annodirde mabɓe nden noon ɗum fof ko yettere Allah inchallah sengo sukaɓe to ko gonga sukaɓe ɓe pamɗini doole maɓɓe e dental he kono ko mawɓe ɓe wota ngam ko mawɓe yo jamir sukaɓe ɓe kala suka mo jiiɗa ko mawɗo jogii mawɗo kala suka mo jiiɗa jogii mawɗo wota en ngam en mawnitiɓe ɓe wiɓe ko en mawɓe wota ngam jamiren sukaɓe ɓe ngal ɗo dendal sabu ko sukaɓe hande ɓe gonoyta mawɓe janggo nden si tawi en ngami tan a yiya sukaɓe goɗɗoyta si en ngami enen mawɓe tan sukaɓe goɗɗoyta nden hay si tawi neɗɗo o tawoyaka waktu fof waktu dental ngal yo taw kay ano to yamira nde min yo yamira kadi yimɓe hay sa ala mobile min mi ala mobile kono Amadou mo jogi mobile yo won ñalande min mi ara mi heɓɓo mobile Amadou min mi nelda toon boysi wiye ko Yero haali ɗo ɗum ne kadi a yiya ɗum ɓeydat ɗum kadi ustata ɓeydat inchallah nden min haala ka hewata ko woɗɗoytano ɓe tan inchallah nden mi fonda ɗo tan on fof on calminama on duwanama on ñagama duwa e mbakkiltoɗen no garen dental saabu nelaɗo wi garo mbo arta dental si ano ɗaɓɓa naafigue tan a heeɓi on mbo arta dental wiye dental garen dental enen denti dental ngal garen dental to caloɗa ar ɗum koye alamatu nifaq so Allah dande assalamu aleykum warahmatullah rek yidde ciftinen ɗo adori ɗo hunde fof ko andat ɗo jahata ɗo ganda no jarata wot ko renda by force ɗum koko renda ko hande nden dumi he dental he ko hande puɗɗumi ɓe tin
in takani ana jibinaka e leñol e gila mawɓe ma ko e leñol e jibina dendal ngal force enen fof ko he ngal dentuɗen garɗo tawa ko he renti biɗo ngal moƴƴani sakko he renti amma ko an yahari noon programme hoore haala nde woni enen ko takko salla awi en ɗo mbo in weli mbo in metti koye awdi takko salla jiyata takko salla noon immi ko Fuuta o ari ɗo nde o ari ɗo woɗɓe o jibini ɓen jibini ha in ari he men amma noon majjodiral waɗi ɓeyaɓe to ɓe pamotirani waɗi yoga e meɗen immorɓe ñaabina ɓe ngari ɓe mbi ɓe ɗaɓɓita ko musidɓe mumen woni Hawa he Mouhammed ɓe jippi ko galle Saydou ɓe noddi leñol ngol hawri toon yeru wawa ɓe hawri haala yitidira ñana ɓerɗe leppino bete sabu waɗi anduɓe ɓe ngaraɗo ɓe kaali in kamɓe ɓe kumi koyɗe mumen paɗe mumen ɓe ngari ɓe laɓdima ɗum kono noon neɗɗo mbewama koko majjata neɗɗo yitanma ba addanma pour ɓe itti in to ɓe gaddi in gay wona kamen jiyinde amma ko kamen Allah ñaawi in funta he kuruɗe mumen ɓe ɗaɓɓita musidɓe mumen kono nde ɓe ɗaɓɓiti musidɓe mumen so ɓe jiitano musidɓe mumen ne hawratano de kono nde ɓe ngari ɓe jiiti en ɓe tawi en ɗo e dow ɗum batuji mbaɗa min mbaɗi ɗon Birkama min immi min jeehi ñaabina min immi toon min garti ñoomi waɗama e duleji kewɗi ɗo ha Sénégal amma waɗama waɗi ko yiita hen kono foof hawrani jiitodiral ina satti bagos ina yaaji nden yeru ko yitodiri ko wi joni ɗum ɗo ɓay en paamodiri ko hono mbatten ha enen en jiitodiri nangodiri en jiitodiri mbaɗen jeriñ he nder meɗen ko hoko potten wat ko ma mbaɗen foom yimɓe ɓe ganduɗa ɓe keynoto en ɓe jaa yimɓe he ɓe pamodira yimɓe ɓe nden yimɓe ɓe notoɓe he dow ɗum hoɗon waɗirta ko ma kalis heɓo sabu sa hoɗoyto ko ma daña kalis sa yahat ko ma daña kalis e so tawi en ni jiidodiri o yiiti on hay jeriñ goto ala hakkude men ala ben jeriñ tega ɗon gueɗe si en kawriti hitande foof goto fof yo waɗ naggam si en kawriti yo en mbaɗ naggam neɗɗo ka jahatɗo jiita ɗum a ɗaɓɓiti banda hande a yiitoma tawi o hirtotako o wottotako walla mo nangga mo foti yakkaso ari a yiitinoma tawri ɗum juuɗe ɓole ñana ko gulali mbalata ha kono si tawi on pormi on dañi toon buuɗi 10 on ngari on tawi joyi funtinat ɗum on mbaɗi hen joyi ɗi o funti mo jiituɗa o kat on mbawrat te a nabtat ɗum toma neɗɗo koko sumrete taw ala haydara gueɗe mum cumi ko musidɗo ma ari anani o de koye musidɗam koye musidɓam o ari koye musidɓam o jiya ko mbo yakkora naggam on ngala haydara on ngala ko okkuɗon on in waɗi gueɗe kewɗe gila he maayo ɗo jiyaka walla jaaɗo lonki walla wood kon wiya ɗum ko ma kawriten mbaɗen society o waɗa keniɗo ɓe bo eɗen tega eɗen daña hunde tegen in mbawen ñawdu gacce joni ɗum ɗo noon ko hono mbawirten in wat ha in wona he nder meɗen hande ko nden feere funtata waɗi arɓe tawta ɓen peera tawe ɓe kollete kollidire ɗen enen fof ganden ko kaari ko ɗum jiidi e kaari ko ɗum jiidi e kaari ko society ji kono enen ko leñol men udditten ko leñol men ɗaɓɓitten ko leñol men jiiteten si en jiidi ha paari ndaren ko hono mbatten koye men gonden he yimɓe ɓe ta ko jam tan wonata mi anda si ɗon paama haalam ka neɗɗo on haalat ko sellani kono onon nanon ko selli ko eyyi koye dow ɗum jeeɗe jahatɓe meɗen foof yo en gandar ko hono mbaweten wat eɗen ha mbawen yaadu ko hono mbaɗeten ha deggotiren te hay goto ferguitta oya te ko mbaɗeten ko poɗen andu nden laamu mbaɗanɗen ko koye men mbaɗantenin te ko jariñ men mbaɗantenin ɓiɓɓe men ɓe ganda si tawino ko mbatten ko ɗo heeɓino mbawi ɓen mbaɗi enen en tawatno ina paari te ko kamen pormante in sa yehi haɗa naata caɓanɗe joyi ɗa yongo caɓanɗe 6 an wona an kono entara ndu gaccuɗa ndu a yiiɗa ndu majjitita he e famille ndu on takko salla garɗo ga e ayu tawno ko sago mum leñol mum ngol majjata enen ɗo wonɓe ɓeɗo hay goto yiiɗa jibini ko ganduɗa hoore ma koko majjotirta kono si yaaji noon niɓɓat si yaaji wa'atno kala ko ɗum ɗon woni ko etete ko ndaren ko hono mbatten juɓɓidiren ndaren ko hono mbatten jerñotiren ndaren ko hono mbatten ha jiitodiren goto e men fof faama ko o woni o eyyi bisimilla continue dow ɗum ɗo nden noon si tawi goɗɗo mbo ɗo dañɗo ko haali bisimilla ayo bisimilla Sénégal naaɓe salmini on goto kala inde mum e yettode mum debbo e gorko min ko Adama Ba mbiyetemi no immori to Nioro giɗom Sadio woni babam Teddi Ndiaye mbo Samba Adou woni yayam ina ɗo wondi e koto am goto biteɗo Dieynaba Yero ko ɓiɗɗo Yero Sadio ko Sadio Adou minen noon immori Sénégal min gari sinno ko sago amen ta ko oto min mbaɗi
kono yaadu weeɓaani te ɗe balɗe xewno heewi liwtungaali ɗi keewi ko ɗum taki minen kam e tiimi mbimi ɗum kala no mbawɗa wat an kam ya ar e ha faa e dow ɗum minen noon komin rewɓe komin ndesaaɓe debbo koko helfete kono sinno ko sago amen nde fedde simin pokkiti tan min deggina woda sukkuɓe caggal amen sabu ko fedde dañde fayda te jokkere Allah yiɗi ko yiɗi jokkowo minen jiɗi ɗum yaara yeeso kala tawaɗo en ɗo hande Allah jokka balɗe ma kala ko nduwiɗen ɗo Allah waɗa hen barke min noon min nanatno Abdou Sow rawani tan gandumi ɗum ɓooyani kono Abdou de ni noon naniratmi ɗum e téléphone min mi ari galle mum mi tawi ha fa ko noon tan lelori Abdou Sow ko neɗɗo moƴƴo kame o Amadou Nata Sow ko yimɓe moƴƴuɓe ɓe jari sukku mina ñaago ɓiɓɓe mum ɓene ɓe tinno ɓe fonta noon ɓe ngara ɓe jooɗo e nana ko haalete ko e baye mumen sabu baba mumen de ko neɗɗo moƴƴo ko neɗɗo jokkowo ko ɗum tan dañi fayda he leñol sabu hande si wonano ni no o wayni sen ngari tan ta goto kala mbo heppi hoɗgol kono sen gonino ɗo haysi ko lewru walla semaine en keppata sabu mbo en jaɓɓi mbo en udditani yeeso mum ngo te ko ɗum tan neɗɗo wawani bandum minen noon minen keewi Sénégal min keewani Sénégal kono minen cohli min jokkotira he mon min sayi hande mina sawari ɗum ko babam haalanatno kam ɓe kam koreji ma ɗi ñaabina ta min gaynoyi ɓe kam koreji ma ɗi ñaabina yaboyam wiya kam koreji ma ɗi birkama mbaɗmi ɗum sukka ndeku tan ha hande mi yiiti on mi riccaki mina on salmina onon fof mina on jaara mina on juuro mina on ɗaɓɓira duwa mina on duwano yo Allah waɗanen jam fedde nde yo Allah nabru nde yeeso ha ɓiɓɓe men ne keƴa hen sukaɓe habduɓe noon yoɓe tinno ɓe dañi baba yoɓe tinno ɓe darani no baye mumen waɗata ɓe mbaɗa noon kila e debbo noon ha he gorko yoɓe tinno ɓe dara e baye mumen ɓe dañi baba de te neɗɗo ala ko wona musidɗo mum mbo tinni yo Allah wallu ɗum Allah jokku balɗe mum ya barke salatu fatiha on jarama tata en kalatno he téléphone aji en jiidani kono hande Allah waɗi kewɓe jiidodiri bimi sen jiidula goɗɗo ta aɗa andi ode ko minen jiidi nden noon albarka mon ha joni régional he wodi garɗo ɗon e gummorɗo sooma julde anne bisimilla ma anne woda ko beddiɗa hen leñol he tawami comme no haaldirte ni ɗo mino wiye julde ba ɓiɗɗo saydou mbo bohum teddi eyo komi basiginajo noon kono ko sooma mi jooɗi nde nalminede haala he o groupe he wonde executive meeting na nodda gaay hande en laɓɓinte wonde nam fof na wawi tawe en woni ko muusi kam seeɗa sabu mi meeɗa tawe meeting he ngal dental kono gila janomi ha nanmi wiya ko executive meeting wiya kono kala mbo Allah wawni sa ari gayne hen yiɗa ene wontane kam weltare moɗanade sabu a nanata groupe he kaari mbo lebba mbiyeɗa oɗo lamdoɗa goɗɗo to lees o ko baba ma o ko dama o ko denɗa kono si tawi on jiidani ha fata tawata dañi ko manki min noon mi woni noon neɗɗo jewɗo no beteno wona seeɗa siwdu baba eyo jaabi mino wondi he nden yewede mina yewtida he gorgolam ha o wi kam an de woni to lakki a funtani kono a yewani o wi kam a dañi suudu baba te suudu baba ma masallah kar o limani kam ñanden weltare arhi am ɓerdam ɓuuɓi ha am tinani guitam gaddi gonɗi sabu si a wondi he yimɓe ko jiɗɗa ɓen fof hoorema ɓurta foti yidde mino wondi sooma ko leƴƴi kewɗi goni ɗo ɗo min goni ɗo sabu sawma ko saare rentane ko seɓɓe mbiɗa kafun sate o mi joɗoto he yimɓe mo fof mo nangi mobile mbo wiya family groupe kaca min noon mino dañi famille min andi sabu kala jibbinaɗo a wasta ɗo gimorɗa kono ta min mi ala ɗum mi ala he ngal dental hay gotal ɗum noon tagui nde arde nde gaay mino hen welti sababu nden yewede nde gondunomi mina andi nde funtat yewede nde noon nde huuɓiri gila ma ñande janomi saɓak sankare wonɗo eyo jami toon kawrumi toon titini he gorgolam on nanni kam ƴetti ari dogani kam ƴetti nomba amo ta minen heppi ko oto mo jaadunomi ko oto gouverneur naɓorno kam mi yiiɗa ɓe gacca kam caggal ƴetti nomba amo naɓani baba Amadou nden nomba amo nanna nder on groupe koyne wonno ko sankare fof ɗandam nde tawatande ɓuuɓi sengo
sabu hay mumunte si majiri ma ñane kettuɗa mumunte ma a weltoro saka ko yaada ko wata wayno jinnaɗo walla ko yaata ko wayno musidal endam si majirino ma a hepti hen hoore ma ha a naati e nder mumen tawata weltare ɗon wawi fodde e ko wiyete ko noon neɗɗo ko hoore mum neɗɗo si a andi ko an woni hombo a dañat an woni hombo dañat ko jiɗɗa te ɗum ko jiɗɗa sa yehi ha a yiɗi hunde dañal lawol ngol potare ha wawma yettinoy to jiɗɗa to yaade ɗum noon fof noon koye andude hoore ma in tawa a andi an woni hombo nden a andat hoɗo potta yaade hono potanmi waɗirde ha mi heɓa ɗum ko jiɗmi heɓde misal may na wawi wonde dal paagal e feñirde ayno feñirde watta ni paagal non andude hoore ma kadi wattama nder leñol ma nder musidal ma mi firta seeɗa pour ɓurta labde ay puccu ko dañi doole fof sa ƴetti paagal a wartidiri paagal he feñirde a hokki haal muɗiɗo nder puccu ngo ko heewi doole fof yatade joni noon an suka o walla an jinnaɗo a andi society mo jeeɗa a wawri e mumen a rendi e mumen on gandodiri on cuusodiri an kala damogal ngal kokkuɗa uddittode sabu ko jolfuɓe mbiɗa ko mbolomo e doole dental woni doole te enen ɗo en jeewani groupe o ko haalete ko mbimami haysi ko balle ɗiɗi ñakkuɗa connexion a natani whatsapp sa udditi whatsapp ma a ɗi garat ha kula ɗum no ena holiri enen en jeewani ha arti he min gullanno ɗo yewende mi andi dal min mi yewani mi andi ko hoɗo jiyami hombo woni min hoɗo paami hande simi dañi mette mino dañi mo mbawmiɗe haalan ta wona koddijo am ta wona babirawo mo nanguɗa baba simi dañi hande mette mino dañi mo kollimi ɓe ta wona kaw mo nanguɗa kaw wona gorgol mo nanguɗa gorgilaw ta noon ko ƴiƴam ma on tigui jibinma on e bama woni waddini on e dama waddini haysi jomum andama kono mbo andi damam walla mbo andi baba ma min e bamma minen giiri minen pijjanno minen baddini a heeɓi babirawo haysi tawi mo maayi duuɓi temedere caggal a dañi baba ɗum noon min noon weltanino bete no wona seeɗa hen nattingol kam ngol hen o family ha mi andi dal ko min woni hombo jarato ma to ngolmi to fof hande mina wawi musidal e ko min tan ari kono wona min tan ne woni jaratoma sabu min mi hettoɗo audio ji ɗi ha mi wiye min nana kaari goɗɗo leɓa mi humpito hen mi ɗo dañi gorgila gonɗo dankunku si wigitade dankunku gorgol Kumba Jibe mi fof ko wiyete dankunku de minen dande am o nani nder leñol he julde ba ɓiɗɗo Seydou Mbo Bohum Teddi o noddi kam to lees min lebdi ha ɓooyi min jitodiri mbiɗo min de mino dañi gorgilawo gonɗo heede ɗon mo wiye gorgol yoɓa ta ɗum mi suwandu ko gorgol am de o wi kam ande julde komi gorgol ma de ko ɓiyamum yoɓa mo mbiɗa ko dendirawo am sori kotowa mo wi kam eyyi ni ndeke mo dañi ɓiɗɗo desaɗo nder sooma on ɓiɗon wi kam ɓiɗɗo ama mbo resa nder sooma gorko mo wiye kaare mbiɗum ha nden inde de mi andirani ɗum de kono mino ɗum andiri una ndiyam wi kam ko on goto te on noon ni min bitoto nde saare minen bicca juuɗe joni noon Allah dandu si nambara arino hakkude amen ha min kokkodiri ɗon kelle sin haalama min in wona ko hersini joni noon nde ɗum ɗon mbimi ɗum bisimilla mi yaha toon ñanden jaami toon lamdimi kulle gorko o mbi kam gorko ko jaaɗo kom mbo artani taw ko driver Amadiyano ɓe toon ɗum ɗon fof noon ko wasnode andodiri watta ɗum kono ngal dañtal ngal jibina ko heewi ngal funtina ko heewi hande una ndiyam tigui Mamadou very good oɗo ayi te Mamadou bino ɗum andi guila saare paade koye min meeɗa andu komin musidɓe Allah waɗi ɗon Mamadou woni neɗɗo jam min meeɗa weñin min meeɗa hab dara ɗum fof si arino hen hande wono hande si ina fire en wonanno ko hersini ina wona nimse yo haalaka hande juutata mi fota ɗo mino on jarna albarka ani minen fof ko noon ayrodirande neɗɗo ta o anda o woni ko homo kono ko nde feddetake ha hande alhamdulillah fof no jokkodiri baɗiraɓe ɓeɗaɗa jooɗi mi andano ɓe ayiyatno mina ɗo dari mina lamdo goɗɗo ha wi kam ko min Amadou naata he faado minen jiiɗi ayi nden noon ha joni fof no weltana
ha joni de ko he yewtere tunduji ɗi oy bisimilla totu aussi. Assalamu alaikum. Mi salmini dental leñol takkosal goto kala inde mum e yettode mum. Min ko Ousmane Diallo mbitemi ko yalal ba jiyami Sandial ko Wuri Ndiaye woni da'am. Wuri Ndiaye noon ko kame Jaari Ndiaye jiidi Demba Adu woni baba mabɓe ko ɗum nanni min e leñol takkosal. Leñol ngol noon leñol ngol dañi njering no bete. mi natano e leñole ko ɓe miñirawam Ibrahima e o Tafa ko ɓe nanni kam e leñole kono gila ɓe nanni kam e leñole danaka minen mina wawi wi komin ɓuuri hen gaño sabu natgol ngam e ngol leñol mi heeɓi hen joom bajjo te nden noon mina andi ko woni jerol ngol leñol so ko kalam ka juutata dal ay mi salmini on fof dal on jarama. Min beltima kadi e kawral leñol ngol ɗo professeur Cheikh Abdou hande jiiɗo jotayo jiiɗo dental ngal a weltoto dental ngal gila waya ngal sosama ɓooyi min noon ɓooyani hen nan no fewi danaka ko rowani min ɓeydi hen nan kono noon alhamdulillah rabbil alamin gila min naati hen ko weltare tan min keeɓi hen ko ɓeydita tan tinnagol wona gotum wurtina ɗemgal ngal wurtina leñol ngol nda wurtingol ɗemgal ngal woni leñol ngol ɗum tagi toujours min haala ɗemgal ngal feere ala en gurtinan ngal te en janggal ngal si en jangi ɗemgal ngal wona en nafoore wona nafoore leñol ngol comme ko ala sidi dem haali ko ɗo o gonga ɗemgal ngal feere ala si en mbiya leñol ngol ko ɗemgal ngal mbakkilloɗen tigi tigi tinnoɗen e pari e dental ngal ne mo kala ko hoorem ligganto en haruwe ko kala ko waɗi hen ko moƴƴi hoore ma mbaɗanɗa ngare gonen gotum ngare ballotiren ɗum ala ko ɓuri en moƴƴi te continue e ngal ballotiral gonen koto fedde nde no yarata ni ko yaadu doñorgal kono muñen tan mbakkilloɗen continue ko woni ko arani ko ɓoy fof in arat enen ɓeyde tinnoɗen rek gonen hunde wotere mbakkilloɗen kadi e cosano mbo haale e forume mbo haale e dentale historique leñol ngol no haale kala mo ganduɗa heeɓi hen gandal haalde e historique leñol ngol ɗum aɗa hara e forume aɗa hara historique leñol ngol ɗum koko hen yiiɗa par ce que ɗum ɓeydat andu ko gonɗen eɗo immorɗen heɓe jiiyaɗen heɓe jiiduɗen si kono si tawi joni leñol ngol cosano haaletake historique leñol ngol haaletake ko kawral tan ha si ɓooyi tan jering o heewoyta oɗo en mbakkillo anduɓe leñol ngol andi cosano andi no en fuɗɗori tinnoɗen kadi jeeyen mbawen wadde ha Fuuta to ɗo ganduɗa ko ɗon suudu ndu immi cukkenin ha ganden ko ɗo ɓe jiiɗiɗen toon sabu min ɗo ɗo gonmi ɗo Kerseri na yetteteɓe salla ɓe jettete kono wona salla ko sal ɓe jettete kono ko yettode wahlide rewi a salla ɓen ko eɗen fof mumen jiidi kono en andutirani kono minen mumen hoddi eɗen fof immode suudu wotudu kono en andutirani ɗum no fof noon ko addin koko mbiman ko si en mbaɗi continue investigation eɗen toppito leñol ngol ɗo fuɗɗori ɗo gila toon to Fuuta toon a yiyat hay Gaga Gambia ɗo tigi tigi a yiyat en jiitat ɗo 20 famille o e nder Kombo tigi ina ɗo heewi tep a faami ko ɗum ɗo fof sen mbaɗani gesto en ɗumani taji kono Amadou noon mbo tinni no feewi mo tinni o ɓeyda tinnore e nder kom mbo andi historique o no yarini toujours mbo andi historique o no yarini waɗa jamanuji ɓe gara e forume ɓe mbaɗa historique ɓe kala affaire famille o affaire leñol ngol onon mawɓe wonɓe ɓe henne kala keɓɗo hen gandal kamne ara funta haala fomere sukaɓeɓe mbawa in hetto mbawa in windu ɓe jangga e bimbi janggo ina wawa naf ha paari ko mbatten ko ɗone kawre ɗe mbatten ɗe e haaldo histori leñol ngol ina winde wawɓe winduɓe in binda nda sin winda kane ko ɓoyi fof in majjat kono siɗen binda bindol majjata sa yimɓe raneɓe keyni en ko bindi ɓe bindat ha paari tagimi hen islam o on woni foundation men islam on e mbakkilloɗen ustasoɓe imamuji ɗi wonɓe hen oɗon punta e waktuji oɗon mbajo oɗon kala kuule islam hen dakko ɗum woni cosaan men ko ɗum ganduɗen ko ɗum tawɗen ɗum ɗon nana jiya hen
ɗiɗita sen daggini ɗi heen e en keɓat weltare ko moƴƴi. Cheikh Abdallahi Sow mo ngarɗen hannde galle mum ko neɗɗo moƴƴo fof na anndi moƴƴore mum e fof na anndi min ɓooyi ɗum anndu gila minen ngoni cukalon tokosoñ min nganndi Abdou ko jokkuɗo en ɗam ko jokkuɗo musidal kanko ɗum hoɗi jemma e ñalawma hande mu yaha Amérique o yimoto ɗo yaha ñoomi o waɗa to jonte ɗiɗi mo jokki musidal ngal mo jokki famille o mo laara mo juuro famille o mo juuro mawɓe ɓe nden noon moƴƴere mum kam minen fof min ceedima en nden joni waktano o weeli min beltima ko joni yewtere weeɓani kono onon garɓe ɗo fof minen ñagano Allah subahanahu wa taala Allah waɗana en jaam Allah hokka en balɗe juɗɗe cellal e firtare arsike Allah waɗa jaam e leydi men Gambie hay aduna e fof assalamu aleykum wa rahmatullah. ha joni rek ko halitano ko rek ɗo jooɗiɗen fof en feeñat funtat hen aussi joni kamɓe Oumar ɓe jiitotirita ko kamɓe mbadduno train-tulagoto kono ɓe peera andu ko kamɓe ɓe peera andu ko kamen ko musidɓe ayi ɗum ina fuɗɗa feeñ joni nokone ko musidal gotal ngal ayi nden noon dendal ngal ɗum ko yo Allah wallu en yaaha yeeso eyi nden nafoore hannde an Allah rek andi ko hoɗɗo foti eyi inchallah wallahi bisimilla baba Mamadou. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Salmini dental leñol goto deffiranma to président Abdou Sow mina salmina vice président Sidou Dem président Tabidal Kulago mino salmina kilifaji leñol ngol fof yo PRO yo advice ji ɗi fof yo imamuji ɗi hay goto mi accani guila secrétaire ha he trésor hay goto mi accani min noon yewteram nde to fayto min ko ɗum woni agendam he mitini Abdou kam woni président men ɗi duuɓi fof ɓen mbaɗa mitin ɗen emo mbadda mitin kono tawaka mitin kono kala ɗo mbatten mitin kam itoto toon yotto Allah waɗi noon hannde ko kam yonta en gari ɗo min mi weltaki taw mi suwa hen welto sabu siko weddagol carte vote tonaw to mbo famɗi hande ko fonno tangal legal fof ngal heewi galle o mo heewi tep kono yimɓeɓe jaɓani ar way mo arani fof ko hoore mum o waɗani laambo o waɗani e min agenda mo woni wiyeteɓe kamen coosi leñol ngol ko Allah rewnin e juuɗe mum e ɓe peññinin gila ɓe peññinin ɓe tawta kono noon fedde nde no yarata ni mino yiɗi jurnitoɗen fedde men nde ganden hoko poɗɗen wat daren hoko poɗɗen wat jiya mbawen ya saabu sa yi ɗum no waɗi on tumande si noddama ko foof yaata kono joni si noddama yimɓe danta yaata ina wayno ko patiji kewɗi goni e nder fedde ɗin patiji noon ɗin ɗi poti acce ɗi itte daren suɓanoɓe ɓe mbaɗa ɓe keynina pour ɓe en balla wona kamen ɓuuren hakkil kono noon kala fedde nde jiiɗa
poti acce ɗi itte ndaren suɓanoɓe ɓe mbaɗa ɓe keynina pour ɓe en balla wona kamen ɓuuren hakkil kono noon kala fedde nde jiiɗa ko ma dañon wallitatɓe on ɓe jaada he président Abdou ala ɗo ko hawa wonanno ɗum ɗo hawane mo dañi ɓe o liggodanno joni min mino yawi sengo hawa en neɗɗo fof yo haal miijo mum he ko woni ko he mum hawa en mino yawi liggey mumen o mino mbo yawi no bete saabu hawa gila Abdou waɗa président hawa waɗi wona vice kala ko watte ko enen hawa jadata kono gila Abdou ari wiya na are to Abdou ha hande hawa meeɗa leɓ o leɓani Seydou leɓani Mouhamed leɓani joni Mouhamed woni secrétaire min secrétariat ji Mouhamed ɗi doyatani kam yo itte ɗon goɗɗo waɗe ɗon Seydou place mo totta o kalis yimɓe o Seydou yo itte ɗon goɗɗo watte ɗon hande noon mino yiɗi cuɓo ɗon yimɓe ɗo min ko ɗum addi kam mitino si wonano ɗum min mi atta mitin mino yiɗi hande yimɓe ɓe weccete ɓe fof ɓe becce ɗon kam ketti wecceteɓe ɓe yoɓe becce ɓeɓe cuɓeten ɓe cuɓen ɓe ta ko ɗo ɓe goni ñande o cohluɗen kalasi men tawe mo mbawi yaha ɓe misaluji ɗiɗi mi heeɓiɗi nde yaate sifo Abdou tottino en no jaaruɗen sifo in addo e caɗele hakkude men Seydou en minen jaaha Sankare tombong nde min ngala kalis ñanma ɓe was taw kalis o mo banque mo foti waɗe widro kono wiya ena raɓɓiɗi wiya yo en dar bawaɗɗo en ñamlu min kooli Ibrahima te mo en wawi Ibrahima ñamli min haalis 10,000 min jaahi wiya si min garti kalis o waɗe widro tottite kalis mum min jaahi min garti woni lebbi 4 Ibrahima mbo hori heɓ kalis mum kala ɗo mbiɗa Seydou ni o wima hawa ala ɗo Mouhamed ala ɗo mi kooli Mouhamed o wi kambo kerewan gonɗo kerewan mo ɗo hori ara o funtina kalis neɗɗo o sali kono ñande o tottata Seydou o gorgui kalis o ko kam tan waɗa widro balance o totti gorgui nden ko cali woni ɗo te nde fedde wona goto jiiɗe Abdou gonɗo o président si hunde haalama ko wiyata ndaare no mbaɗirɗon fof mino hen sukki joni o ko taki kamen heddiɓe ɓe sukaɓe ɓe hen less Abdou mo kala wiya ko weeli ɗum watta walla ko weeli ɗum o yaata ɗum naɓata en nden noon en daarat yimɓe ɓe gandanɗa ɓe jaɓaɗen liggano liggoɗen e mumen ɓe jogano en ko cohluɗen ko jogane ɓe jogano en in jiya fedde nde wawaya hande sayi ɗen mbasi haalis hewɓe ɓe jiɗawat haalis e fedde sayi ɓe cuusa wat ko ni no jareten bos cowo mbo heewi en régla haydara ko régli hen nden noon deglenin hande min ko ɗum cohlu min degla e Abdou mino ɗum yetta o mawnin kinaki o hollitaki gila nde fedde danda kala ɗo wiya ni Abdou ko wiyata ndaare kala no mbaɗirɗon min ina kam doyi mino hen yaadi o heenina min minen dañi he amen ɓe gandanɗa bawi fos innugol weeɓani kono mami suɓoɓen mi innaɓe woni PR o Amadou o Ibrahima Moustapha he gorgui he imamuji ɗi ɓe tinni e fedde kala ɗo wiya jahen ɓe daari ɓe etoɓe kala koɓe kalta ko yo o universal mi feerayiɗo fedde waɗaɓe jahani keɓal ɗum ko Allah jogin kono noon si wiyama jahen ɗa wakkirloɗa yaha ɗa yiye eyyi o eyyi nden noon mbakkirloɗen min de ko ɗum cohlumi hande so tawi on ɓeccata yimɓeɓe min hande simi mi wonta armité eyyi ko ɗum mbimi son ɓeccataɓe min mi wonta armité te mi wiyat président o acca président yaji mum nden noon becco ko yewteteji ko yewtete yerogulo woni bamba yerogulo woni bamba ɗen dañi mawɓe ɗandi sa hersi yitere ne ka huttata hoore sa hersi yitere a huttata hoore nden noon yo en ɓeccu yimɓeɓe hande wecceteɓe ɓe bug goɗɗo ɗaɓɓe ɓen mbaɗe ɗon ɓe jogano en ko famde ko dañɗen ko sen keeɓi dalasi ɓeyditen eyyi min ɗum cohlu eyyi kersa ala hen on jarama jeef Abdou minoma duwan minoma yetta minoma jaara ko metti kankore woni ko cohlumi ko ara ɗo hande woni arane ko hande tanno yimɓe temelle ɗiɗo yimɓe temelle tato ɓe ɗo kawriti kono gannawɓe garani gacce ngalama an a jarama an a waɗi dawar ma ko minen goni waɗani dawar an eyyi ɗa yetteɗa jarne mino yafno foof no immorɓe ɓe jara soma yo Sénégal Badibou e ñoomi onon fof mi yetti
GRTS onon fof min on salmina min on yetta min on jarna gam Africa onon ne minen on jetta minen on jarna e Kadijatu Diallo anne a bokki he fedde heɗa samni heɗa jarne e président men tabital pulago Sidou Deme mi wino ko koto am mi wino ɗum so arani ngol ɗo min basotira because mino yiɗi haala mum ko fuɗɗi ko ɗum ko en ɗumanen jippagol pour rek o suusna en mbawen leɓ kono noon so leɓani hande kotiragal ngal e miñiragal ngal ko ɗo ngal fota eyyi on jaara wadde waride أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين di gërëm fedde fulɓe nde fedde nde gandanɗa machallah yimɓe ɓe mbe yimɓe garani kono mimi yimɓe ɓe gari kala ko jiiɗa siɗa ƴeeŋa to étage ko step yarata one by one worɓe gona to lees ɓe dara si a yettoyto walla a yettoytako fedde ko noon wayi ɗum yahata ina heewi e fedde kono noon si Allah jaɓi nde fedde keeniɗo fedde nde yahadde ko ɗum woni Abdou Sow wona hande min gandodiri Abdou Sow ko ma Allah yoɓa ɗum moƴƴere Abdou Sow nde wiye Abdou Sow walla Abdou Sow no nane no haale Abdou Sow suudu mum ko suudu leydi ko ɗo wonno taw haydara ala ɗo woni jooɗi Abdou Sow poltiri wonno so immima poltiri o naata e galle ɓe gandanɗa ɓe ngala haydara hokka ɓe gertoɗe poltiri Diagne Abdou nda wona gonga nden Abdou ko waɗi ko ɗum o heeɓi hande Abdou ɓiɓɓe ɓe fof ɓe mbarkini ko waɗi debbo mumo o liggima de min hay goto halanta kam galle ɗe kono noon min capital fulagu ɗum capital mo garuɗen ɗo o président o honotiti Alaji Sidi Dieng mino ɗum nana min komi journaliste miɗo Gam Africa TV online TV si a yeehi Facebook YouTube a yiyat Gam Africa TV ko ɓuuri heew e fedde amen ko Quran gammoji e goɗɗi hay ɗum ɗo fof miɗen ɗum jaltina nden naka o groupe ko hande ɓe nattini kamen Abdou Sow meeɗi kam ɗum haalan taw arani ko Piaro waɗi kam registre hande groupe he joni noon groupe o gannon on keeɓi journaliste on keeɓi TV kala ko jiɗɗon nan inchallah aduna ko komin nomite Samba Ba Samba Keba miɗo jibina Yalal Ba saare ɓe mbita Kusak ko ɗum woni original Kusak oya Ousmane baba mum e dam jiibi yumba e baba ɓiɗɗo kawa nden hande dental ngal ɗo no funtini ko heewi ko ɗum woni dental itta leñol gandidira hande musidɓe hewɓe nanodira gannodirani nden ɗum hande miɗo en welti miɗo weltani GRTS miɗo weltani médiaji gonɗi ɗiɗo fof golle mumen peewi mi salmini on mi yetti on ko min musidɗo mon Samba Ba Gam Africa TV online Facebook YouTube on jarama hoɗo baba jinnaɗo foɗɗo noon a innat inne mum ɓe ko inne mum neten Amadou inne babam ɓe inne way hoɗo baba hoɗo teddungal mum ngal kam hoɗo ngal yo Allah yokku balɗe e kattane e hormata Nabil Moustapha e immorɓe ɓe ñaabina immorɓe ɓe Sénégal fof mi yetti on mi jaari on mi andi on kolli min wondeno koyen gotum sabu to jarani on accude haajuji mum immoɗon toon ko yata e pasuji jowon pas jippoɗon jolon jippoɗon ha jettoɗon on jokki enɗam yo Allah yokku balɗe e hormata Nabil Moustapha ko heddi ko ɗo woni noon ko wakkilare ɗo dental leñol ko wakkilare naɓata ɗum ta laari dental leñol hande hay guuɗi sappo en jogaki woni suka woni mawɗo fof dental leñol ndu lewru ɗo goto fof e men en casodirat rewɓe ɓe temedde joyyi worɓe ɓe ujunere dalasi mbinden fof kawridinen tegen haaliso e dow lawol tawa probléme ala hen tuɓen ɗon ɓe gandanɗa hoorema ko ɓen jogoto kaaliso
toppitanen dental ngal hande Allah dandu to goɗɗo sumramaro e ngala ko balliten to goɗɗo mayiɗo ala ko wallira ko hokon dentuɗen nden hunduko rek walla joroɗen ñaamen biccitoen ɗon poti ɗon ɓuur hande na fonno tawa dental leñol rek goto fof mbo yakorine million ngaji ina e keese koɗo hay transfert ngala ta ñamlima ɗo probléme to waɗi ɗo mi ñamlo haalis o yoɓetake ko onko haali ko ɗo min tigi yaani haalis o nde haalis ko junggam rewi kono yeehi lebbi nayi o yoɓaka ɗum ɗon wona ko foti won ta a soɓi secrétaire a soɓi kasiya a suɓi advisor a suɓi président a suɓi vice président probléme ɗo wi cuk ko ɓen foti daro kono ɓe daratako ɗum ɗon yo ɗum fot hande ko ɓe mbiyata ko kuttowo hoore hersata guite ko woni ko ɗo woni laaren no daroriɗen gonen gotum e dow sago men en fof saabu ko sago men kala ko mbaɗɗa ko hoorema mbaɗanɗa o Abdou Sow ko waɗata ko e leñole alhamdulillah rabbil alamina ko Allah woni joɓo o yo Allah yob Allah rewa mbo yob Allah yombo saabu wona Sénégal wona Badibou wona Sandial ɗo min jara fof ujunaje nogas dalasi o funtini ɗum ɗo bolol fof noon eyyi to Abdou ara ɗo noon janggo hono yimɓe mbatta haade men tawɗen keeɓi ballowo mballen koye men eyyi en keeɓi ballowo yon ballu hoore koye men woto en jakor ballal trek kumen keecole men ɗe kuntinen kalis goto fof tega yon haalis to tegama o wona wiyata hunde janggo min de ko ɗum jinmi ko ɗum jiimi exécutif o jahden mbo joni joni ko gonga ko ɓe cuɓi ɓe ngari ɓe mbi ɓe ɗaɓɓita leñol ɓe ɗaɓɓiti leñol en tawtiɓe en nanganiɓe ha leñol ngol darima kono on jiinoɓe yarta ni wona noon foti ya darninen ɗo exécutif joni to en darni exécutif joni mbawen keɓ bolol ngol cukkuɗen sukaɓe ɓe cukka e dow men ta min ta yimɓe tampa ko sukaɓe ɓe de sukaɓe ɓe takinoɓe ɗo gamen ɗo yahamiɗa gonga ɓiɗɗam natani hen taw ko won ko taki on ɓe natani par ce que ko wayni ɓe jiiɗa hen naat janggo ɗum adduya probléme ɓe fof ɓe kalani kam plendi ko woni toon yimɓe to min ceeñat exécutif amen o to o ceeñama joni ceesi jaafoɗon noon haala welani miɗo on salmina on fof kala ɗo immori miɗo tori allahu jomirawo yo joomum hoɗe dow jaam tawa jaam attaga jaam tawta jaam e hormatu nabil Moustapha assalamu aleykum wa rahmatullah mi salmini fof ay goto mi accani salmini jiddo président aɗo bawi président fof ne o salmina ko min yero buya sa sangel tanira o bano teddi salminta fof kono ha fane ɗen en gaccutira hakkillaji no fewi saabu neɗɗo hande la ko dañiti wona bandu neɗɗo ko bandu ɓe dañi ɓe gandanama hoore ma ɓe etone yo Allah walluɓe no ɓe jaari hen ɓe gandanama hoore ma ɓe mballitane yo Allah hokkuɓe koɓe mbaddata ko yo Allah hokkuɓe ɓeyda yesso ya barke salatu fada ɗum fof minami salmina goto mi accani en ɓeyda hokkotir hakkillaji neɗɗo ta tawi ɗum e place ne a wi ya jippin ɗum en potati yewtino ganduma ɗo jippiti ɗum ta kam no looɓani o usto saabu to lowi to hebbitima caggal a taɗa solli ɓeydu a ustortama ɗum eɗen poti amno jarɗen mayin tawni onani ko ganduma en adda mani poɗotiral e nder men woni neɗɗo goto hatta ha fane noon ɗen ɓeyda nannotir hande o de ardi ɗiɗo joni o wi ayi o ko musidɗo o ko musidɗo ma foɗɗumo arta kon talade o ko musidɗo ma wala foɗanimo arta woppi ɗum to a toppiti goɗɗum waɗi interest meeting wona waɗani woɓɓe ne moƴƴani eyyi minen noon ko ganduma hoore ma ko garmi ko gay ko pour mawɓe ɓe etima mawɓe ɓe etti jak hawɓe jokki enen sukaɓe noon hande ɗen usti tepperen ha yina heewi ko gandanma hoore ma sengo musidɗo amen ga te wona min yo Ablaye Meta en yo cuuɗi amen Idi ɓe kewani argot so saɓak Ablaye en wiyataɓe gaay ɓuuri ko kaw Idi ɓen fof waɗa ɓen ɓe foti ar ɓe gande ɓe kedani caggal saabu hande kala ɗo gandanma hoore ma ɗo taariɗa arti ɗo julde nde ari ɗo yetti o wi ko basigi bano teddi fof koye ɓeydi ha fana ɓeydo rek goɗɗo ne ko noon boy saji ɗum nayi toon woni puntat ɓe ngara Mouhamed Sow ne kamen ne ɓe etima saabu hande ɗum goɗɗo mo wawno waɗɗo goɗɗo mo wawno ko amtanno goɗɗo amtanani hatta fa neɗɗo guesa mum darro e wiyeɗa a jarama kono hatta fani goɗɗo fof kala ko gandama hoore ma addu hunde a yiya andatani a wawatani ɗe wawi tottiride ta tampinani addani en coow anani
ndaren no jaaruɗen tani balɗani ɓerɗe kala ko waɗira ɓerde ti ɓoyri adda ko ganduɗa hoorema tawi wonirani noon ten mbiyamen kaldat o haalat huula walla o kalani wawata won ndeɗo ta hayni mo andi a doyatema wiɗumanne a doyata gippo tawi tan ɓeyten addata goɗɗi tawi wonirani noon tawi cowani saabu ko haddi kone ina adda cow ɗen usto wonani wanno ti aranno hewanno Abdou Sow no yimɓe jiɗi ar ko tawi koye hori waw ar koko naggano ɗum fomma min koye liggey neɗɗo golmi mi fommino mbimɓe kala mba paari no foti ar no mbimini bosam ko nareɓe o haalani kam ko musidɗa wi kam mine ya musidɗe kamɓe ɓe mbaɗani mbatten ni kono hande ne mbimi wi kam hande a liggoto ha o time mbawa sotto ngara on time Allah waɗi mbami coptimi garmi hatta pande mina jarna mawɓe foof immorɓe ha ngol dalaba en ni ɓen fof minaɓe sa saabu minen toon min gowani toon min ko da yoɓare gandunomi on ne ko andini kam ko ɗemgal am o wi kam heftini kam o andi min kon ɓiɗɗo bando teddi basigi kala mi wandi komin jiidi wona jaari o rek gandunomi hatta pande boysaji ɗe fof tinno yaya on hande guila min jiitu kam joni hande ɗum fof ko yettire Allah mi ɓeydi pamotide saabu ɗo tawi hande anda ko minen mum fof jiidi non no sukaɓe ɓe pundu ɓe probléme o fof ko minen boysaji ɓe jaɓata ar ɓe jaɓata ar a wawata neɗɗo ɗo wawamo jibin mbiya ɓurat ɗum o forcé ngara gacca haajuma ngara e dental ngal yoɓe jaraɓe ɓe puntuɓe ngara dental ngal yoɓe puntuɓe ngara e dentale kono ɓe garani de boysaji ko ay gotade ko kilin kilin mi salmini on fof mi salmina yo ay goto mi accani min beltima e ñalade fof na hawri wonno an ko manki koto enen in heddi kono kam wallumo mo waɗimo ha mbo regli no mbawnoɗen ardu fof o wallay ko laa ko mbawɗen e ko parani ko o parani en o paranatno en o ala ɗo o woni ɗon e mbo en parana sabu sa yi dental ngal wawi ya yeeso caggal Allah ko kam woni foundation o sabu mbawɓe no am mi jolat ɗo moto mi yaha meeting ta hay dalasi mi funtinani nde mi yahat meeting sigol kam pasani kam jaale gartal mi yaha mi arta mbaɗɗoen ko ɓuuri mitinaji ɗiɗi tati pasanma namma artirma ñamminma garta on sahingal dental yeeso o wonani hen caggal nde minen fof minen gandi mitinaji mbaɗa ɗiɗi ɗo ko keɓata hen minen hay mbaɗono am hay ten dalasi mbiyeteɗo teg mi tegatamo cakkano mo ganduɗa o luwan moto o wenma ñamde jaaha garta hen andi on si woni e dental o wonani hen caggal so mbawɗo jogo hono ngal dental ko yata e duuɓi ɗiɗi ha tati si yeehi ha kamne hande mbo are mbo tottire kamne ne yimɓeɓe jiiya kamne ɗo heeri e dental he hande ko fonno kala gonnoɗo e fedde he si tawi fedde nde takma ko ya naprat fedde nde yeeso takma hen won ammutano tardu par exemple ko gonga noon gantuji ne waɗa kono ko naɓata en ko yeeso gonɗo yeeso ma en toujours si en perguit ɗum sabu keynina neɗɗo ha para perguita ɗum in welani laambo yiɗi in laambo yiɗi keynineɗa ha para perguiteɗa ɗum laambo yiɗi in nde enen fof ɗen gandi wona mbo añi dental ngal wona mbo ittidiri yimɓe mbo andi o hanki e mbo andi o hande o fotidir nde ko ɗum taki en ɗaɓɓi ɗum taki ɗen ɗaɓɓita musidal ngal pour mbawen won gotum si welino ɗum han o wiya kaari mi anda ɗum mi anda o e o han sa heeɓi probléme ma e mbo o andodirno gila mo hecciyanke o hanki fofo fondidiri nden noon sin yaari noon sin jeeyi haɗa en jaaha enen fof en gonat gotum gonen enniya goto mbasen yurnotir mbasen wat patiji ɗon wasata kono si yeehi ha hedditima national interest woni interest enen fof leñol ngol ɗum ko national interest woten ndar hakkude kaari e kaari ndaren ɗo ko leñol ngol ta jahanten mi yahanani onda Amadou Huli mi yahanani onda o mi yahana ko onda ƴiƴamam ɗam jahananmi e nder ƴiƴam noon in wasata wan jaaduɓe eɓe jaadani kono hatta si wiyama hanten ko général meeting ko général leñol ngol mbaɗanten ɗon enen fof denten gonen gotum kawriten mbasen en heɓ jurnotiral ngal ne mbasen ngal hebbin ngal wasatade kono si ngal heewi mbo kala mbo ɗaɓɓana oya point en ɓooyat feejde en mbawta yaha ɗo jiɗɗen ɗo nde ganden nde ngal dental ko pour gandodiren nafotiren ɓooyɓe ɓe ganduɗa en gandanoɓe ɓe gandotira saabu hande o ni no haaldiri o jiyaɗo jaratoma ko haali ko ɗo ina yurmini nde ko e famille o immode nde honiɓe mum kewɓe ɓe keewi ɓe gandanɗa hoorema still
ɓe ganda musidɓe mumen ndega ken musidɓe maɓɓe nde waɗi noon jawɗen en waɗa ha en yatti ina wawi ɓende ne jiitata en nden noon ko enen en mbaɗat en teeyat sen teeyi ko wiyete ko si wiyama si mitin noddirama waɗi ɓe gandanɗa ko garɓe laar woɓɓe ko garɓe yurno woɓɓe ko garɓe ñaam garɓe ñaam noon si ñaami ha ɓe kaari ɓe kootat walla ɓe jii ɓe ñamata ɓe kootat kono garanɓe ɓe mitino ɓe gandanɗa ko maɓɓe ko ƴiyal ngal addi ɓe ɓen ko ɗon ɓe gonata ha faw joni ko ɗo ceɗotirten koye men ganden hoɓe ngari interest e hoɓe ngarani interest e hoɓe ɓe gandanɗa hoore ma ko leñol ngol jiran ɗo gandete min andi ɗo weli ɗo en mbawa andu jiɗɗo e mbo yiɗa hay neɗɗo tan nde gandata hoore ma neɗɗo momo yiɗi jaa ha tolnoɗa e dulare kono ɗo dañɗa ɗo jawdi walla ɗo gonɗa ɗo e place porɗo mbo kala yiɗanno kono ɗo yaha ha tolnoɗa e dulare dental ngal noon ɗo ngal tolni ɗo hande ɗo gandeten jiɗɗo ngal e gañɗo ngal saabu ngal tolni ɗo gandanɗa ɓe mbawama okku ɓe mbawama waɗa so ɗo ɓe mbawama waɗa tinno hande kala mbiɗo han horandu Moussa rek 100,000 arano wonɗo ganda famille men o mbo heewi en udditino on ɗo groupe aji ɗiɗi kono han ko sa ari ko mbiyeteɗa hoko gaddorɗa walla an mitin jawtuɗo a waɗano naggam ko hono ɗin façon keɓata hono ɗin façon noon siɗi goni e groupe on tuma a andata hombo yiɗma e hombo yiɗama nden noon ko woni hen enen ɓe gandanɗa ɓe ɗen pasori pour en jaa yeeso enen men kumkece men ɗe haysi wawi han gonen ɗiɗo walla tato ko waɗi hen important woni nen dañ fayda ganden ko taki en immo andi neɗɗo si dañi fayda dañɗa e fayda ko takma ko immo a andate nde ganden ne seconde ne ɗum ne laaɓana en ngal dental ala jiiɗo ngal wona Abdou Sow wona Mouhamed Sow wona Universal wona Saydou wona Bakar Sam hay goto jiyangal kala mbo waɗani ko feewi a dañi right wiyede ko mbaɗɗa ko in fewani kala mbo wawani nab wona galle baba hay goto ɗo ko enen fof poti hen kala mbo waɗani ko feewi a yakkanta keddiɓe ɓe an sa andi a wano ya a wawatani ya a accat mbawɓe ya mbawa ya min ko ɗum jimi hen kono wona wonde ne foundation o ko foundation am walla place o ko place am min wonta ɗo in jagui ko min in boni ko min walla ko mbimi ko ɗum waɗata in moƴƴi in moƴƴani ko min ɗum naɓata hen yeeso ɗum ko ma dartinoɗen famille o mbo yaaji comme no wiyete ko kalana e men gila ma e gande haali man position mbo ƴettuɗa foof sa wawama sa accima waɗi mbawɗomo nden noon ko woni hen enen foof dañen inniya goto ganden ɗo en garanani ɗo pour ɗaɓɓugol jawdi ko garɗen ɗo ko pour ballotiral sen foof ngaɓanima nen mbaɗane in yaata mimi arana nomi waɗane en foof mo kala men arana no totte nde laawol men addi pour tottira poɗɗa nden yaat ne en foof par ne ken muɗɓe tottirna ndaren nden to tottirten to en metta en ndem mo kala men daro andane min de mi fotani waɗane komi poɗɗo waɗan mi fotani wallu komi poɗɗo wallir so en jiya kalis men o arat kono min hande simi nani trans mi wiya on trans foof nomi weeɗem walla mbaɗanin no tegeji rewɓe ɗe mawɓe rewɓe mawn ganduɓe ɓe tek tigi si fokkitama maɓɓe gonta fos teggitoɓe taw ɓe gandi batintoɓe tektintaki so ono ɗi enen o groupe men wona ɗum enen ko tegɗen no gandirɗen famille men walla mo jiiɗen mbo lori walla mo jiiɗen mbo woni ɗo gandanɗa hoore ma ko critical condition ballen ɗum kono wona wonde ne rek mi comme no susu hande o heeɓino walla kaari waɗanonoma naggam minne komi poɗɗo waɗane naggam ɗum sen daari en jaata saabu en mbatta ɗo ɗe kaari de mi nani wiya waɗananoma naggam min de mi heeɓino ko wayni min haydaran waɗanaka joni andi haala sew ka naati to nder so ɗum takki noon affaire ngaɓannogol enen fof no waɗane tegenin tona enen fof paren pour balliren eyyi nden noon jaafoɗon e haala he si tawi mi haali ko gandanɗa hoore ma yarani jaafoɗo noon fof moƴƴi on jarama haala ka moƴƴi ko kalɗa ko rek kamo wi ko mbaɗan jeyni kono min ko mbaɗanan min eyyi noon yo Allah wallu en no yaari bandiraɓe mi salmini dendiraɓe mi salmini gorgilaɓe foof ala mo gaccumi ɗo mi salmini ba Abdou mi salmini ba amen ba am Yero en ba am Ali en mi salmini ba am Sidi Deme mi salmini ba am Mamadou en mi salmini sukaɓe foof ala mo gaccumi hen ko min Yaya Diallo
salminta on ɗo fof min noon ko gardumi ko sengo amen minen sukaɓeɓe no min dirirno ni ta ɗi hewno dole ta mawɓe ɓe belti on waktu sabuna minen ngal dental nde fuɗɗi somin kawritoyino galle basaɗo ta ɗum ɗi weeli wi ɓe sukaɓe ji ndenti ɗo ɓay ta goto fo ɗiɗamini toon no o wiri ni tan ñamgol enen fulɓe hannde kum taki ha dental meɗen yahata e law seeɗa tan fuɗɗete tan ɗum si ñamama tan heddinoɓe mbiya he min de mi ƴon ñama goto mi wonta ƴon ñehingol andin ɗum yakko jon sukaɓe ndaare ɗo minen wonɓe ɓe ɗo minen tan nayo min tan e yero e alaji abla ɗum minen tato ɗum ko dental e jeeje minen ɗo puɗɗino dental minen sukaɓe min mbi min ɓeyda doole pour mawɓe ɓe min mbaɗirano dental pour no dental ngal no min jakku dental mawgal ngal de minen ne ko min ƴettuno dental amen ngal pour min gona less moɗon min gona fondement moɗon min ƴeesa on yaha dow kono minen tigui koyen amen min korima ya minen dental amen ngal gurnal ngal ɓaawo ngal horima ya si goto leeɓi ɗon hannde heɓat ɗo lebbi ɗiɗi ta leɓaka andi neɗɗo sa ardinama wat hakkude maɗa e Allah o kala ɗo gonɗa sa waɗi hakkude maɗa e Allah o tan billah walla a tampata ɗo pogaɗa to eɗo gonɗa ɗo ta ɗi serti minen ko ardino ko fogano ko yara dow ko ɗum yakki min noon ko mbimi minen sukaɓe no min bakkilo min muña min gara min mbaɗa on support ko minen mbawi on puus onon goni lumiére amen minen mbawi on puus jehen sabuna hande ɗo ko onon tan mawɓe minen simin garano ɗo ko onon tan gari ɗo si on kaali ɗo minen ko minen ɗum tan e mobile ji amen e goto fof jokka haaju muɗum o aduna noon ka dogata han gooɗa tawa ano yana moɓeɗa ana a majjiti sabuna hande ɗum ko kalden ko ɗo mawɓe ardinoɓe ɗo ko awi en ko ɗo hoto ɓe ɗo handi mawɓe wonɓe ɓeɗo ne ko ha seeɗa tan ɓimɓe nana kaari wiyanoma ɗo he nda ko hanki minen gonduna kono o yeehi joni minen sukaɓe no min gar min bakkilo min muña min gara min deggina on hunde noon ko wiite ko siɗi fokiti ala ko wiitake min ganduno enen fulɓe sa yi tampuɗen ko min ganduno tan enen pera was andu ko ganduɗen tan kala ko jiiɗen enen gandi dendal meɗen ngal le foɗɗa hey enen gandi ngal yaata ay ngal gandal ngal tan tampini en te enen kewi ko cikittoɗen an ba amadou okke ɗo o mayik kono mbo yurne mayik makko waktu fo waktu ndako mayi o mbo fewi ndako mbo woñi te neɗɗo Allah tagi en o wi o timminani en hay goto timmani ɗum noon no mbiɗen ni enen jiiɗi change exécutif o hay sen cencatne wata en lobnu wata en mbatno en mette no mba seeɗa seeɗa tan ɗum ko sa yi hande enen ɗo kawriti min tigui wonde haali ɗo ko hagguitamde ɗe gadda gonɗe mi tinani ha ɓerdamde hecciɗi enen tan jiiɗo mi waktu fo mi wiya ɗum ɗo a yiyat ano ɗo jolde neɗɗo ko wono jaɓɓodeta ko onon jiiɗi kono jewtani so en jewtan hay ɗum ko majjodirɗen ɗo enen fof cikkodirɗo billa sen jewtani en ganda ko kewi kono en ɗo gondi goto fof mo deƴƴi hoore muɗum min mina fogiro ko pogmi ko mina yabbi anan fogi o pogɗa anan yabbi onon jiitodirte hay dara ko jagata ɗon ɗo tan gonten en ɗo kumpodiri ha ma en gonta yitodir ɗum ko ɗaɓiten ko ɗo ko ma tan enen bakkiloɗen muñen kala mo naɓo hunde noon ko ma muña kala ɗan ɗo muñal ala jagata hay e galle yoma galle o ko ma muñade so muñani tan famille o fof yahat ɗum noon ko fuɗɗano wiya en poogi en mbiɗo kalis noon jangga yakkat no salmina onon fof gilam dow ha to less gilam e bawma dow ha to less babirawo ha to less no salmina abdou munomo salmina no yetta no wawi wi alhamdulillahi rabbil alamin meeɗa lebhe kafusi wona hande kono sa e lebmi noon hande abdou fof mi yettoma tawa ha min lebma wima jarama jofi jarawa lakka ko mbawɗa ko hande hewɓe ɗon ta kamen ɓurma dole kono ɓe mbawa inwat ɗum fof ko yidde jokkidirgal musidal nde jokkidirta musidal Allah jokki noon balɓe ma yokka kala ɓiɗɗo julɗo gonɗo ɗo ya Allah subhanahu wa taala Allah woni gaynako Allah aynu en rena en reeno nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam kemi weltima no beten wona seeɗa ko ɗaɓɓite ko fof koye ɗum cohliɗen joni alaji ara walla en beru ko Allah hokki ɗum ko hen o haalana hen en ha paamen sabu ko musidal ɗaɓɓitten ngal musidal noon ina wayno sa yi lekki ki dañi cate ki lekki no on bugu woni ɗo no walla en ko faami ko hen o haalana en nden noon kala en musidɗo ɗo wawi won yo fundu ara jooɗo hetto
kono ko leɓete ko kam leɓama fandare nede andama ko yakkito ko hebbino ko yakku ko hebbino ko jahnu ko wanno koye na yaara caggal ko takata na yaha yeeso fof duƴƴama ɗo nden ko heddi ko ɗo ko yo en ndar ko hono ko hombo ko hoɗo ko hono so jehene ɗum haalisaji tefeteɗo ɗi homo jogotoɗi hoko tagi eɗen tega haalis so en tegi haalis en naftortako eɗen mbiye yaagol janso pawaɗo en koroto hay 1500 ujunere temedde joni tottuɗen pawaɗo men sa totti pawaɗo ma ujunere temedde jo a wallu ɗum a walani ɗum hoko tagi ngal dental sosama duuɓi tati hikka ala ko nañɗen. The first question is hoko tagi executive o oɗon jooɗo oɗon ñamlotira haalis mo dental ngal fof renti on haalani ñamande nde to batu mawɗo to onon tan ñamlotiron haalis o oɗon dental ngal na jogani Ibrahima gulu ujunnaje 10 si on kalani kam o haalis kawrindinteɗo ɗo ko hombo jogotombo homo woni trésora dental leñol gotol mi yoɓana toon ɗe ujunnaje 10 to Ibrahima hay siko ujunnaje temedere wonno mi yoɓatno ɗe kono fanna ma mi anda haalis tegeteɗo hoɗo yahata hay mbuɗo mi yoɓata Ibrahima albarka. Trésor o woni Saydou Diallo kanko woni trésor kanko woni Ibrahima ujunnaje 10 ɗe joɓama ko min tigi waɗi ɗe yetti Ibrahima mbiɗa ñamla yetti time ɗe joɓaka because Mohamed Sow kanko wonno Top Kasia Mohamed Sow Seydou Diallo e Hawa Diallo kamɓe gonno kasiyaji Hawa taw o wi nene makko sellani Allah waɗi nene o sankima nde nene o sanki nden min mbi Ibrahima yo ñamlo min haalis Mohamed na waɗa post créwan as paramilitary andi on ko desaɗo Seydou keddiɗo o wi o sellani o wi ko poɗɗo yaha Dakar waɗa yo opérate min mbiyen Ibrahima yo ñamlo min ujunnaje 10 Ibrahima ne ñamli min de pour yeggol haalis o wonno probléme o parce que min mbawa heɓ Mohamed min mbawa heɓ Hawa min mbawa heɓ Saydou ko ɗum taki o haalis o waɗi diile kono after mi yoɓi haalis o si tawi wayi noon si enen mbiɗen ko dental gotal ko en wallodirabɓe haalis o ñamlama Ibrahima o ƴetti haalis o ñawliri waɗi jaaɗi ŋaaɗi o horima hetto haalis no nokki am mbiyon kam miɗen ñamli Ibrahima ujunnaje 10 walla ujunnaje 20 min ko rima ɗum yo mi yo on mi yoɓat ɗum hande walla mi yoɓat ɗum nde that's good to go ɗon waɗi mistake amen ɗon min mbaɗi ɗum mistake Mr. President a jarama mi salminima minoma yetta ɓen woni Mamadou Diallo ɓen woni Mamadou Diallo ɓiɗɗo Yerogulo mo Banocci ko woni mamo président ko lamdiɗa ko ɗo na dañi solo on tuma kawral na he fedde hay siko yimɓe tato siɓe kawri exécutif siɓe peeji hunde rek koko yaata taw luutodiral arani kono gila o kaalis ñamla noon o addo e caɗele ɗe kaalis o ñamlama yoggol ngol wonoye probléme ko o gorgui wiyata ko ɗo kaalis o ne ñamla hawrete Hawa Damumbo fawa wona noon kaalis o ñamlama ko heeɓi hitande taw tombon fawaka ko yaata opération kaalis o woni yoɓaka nde min lamdotiri yimɓe ɓe fof jooɓi ha heddi Hawa de kam o yoɓani haalis mum joni noon Mohamed ɗo waɗin ɗo plug woni taw Hawa Damumbo fawa mbo fotiya opération ɗum taki o ñamli haalis o minum sa haaldiri noon a addat jeddi parce que haalis o wona Hawa tan ñamlimo nde mo ñamlete mino ɗon gorgui mboɗon o universal mboɗon yo Hawa yo Seydou yo Mohamed joni so wi ko pawgal dawan on ngal on ñamlani haalis o ɗande o waabi ɗum te kaalis o ko poɗɗo yoɓe because goto jiyamo yimɓe fof ko tegi si goɗɗo ñamlima hen bomo foti yoɓ ɗum yawti tombon sanki wiya yo yahe toon kaalis o mo foti waɗe widro Hawa Damum sankima kambo dankungu Seydou woni ɗo o wawa funtin kaalis e haala mum min mbi joni yomin dar bawat ɗo min ñamdu min kooli Ibrahima addi 10,000 o
o soodi fuel 6,000 4,000 o seedu heɓɓi mbo heyni min o yahi nde min jahi min tawi ɗum toon o wi 2,000 o soodi ndako biskite hoko o tottiri o heddi 2,000 nde min kawre mum o totti min on 2,000 minen no on min jottoroyto ha wayen min gari kono gila min gari kalis o alano mi sukkiranimo ha min loɓotiren because mi kooli ɗum ñande wonde oye wona pawgal mum ngal kolermi ɗum ko kalis o taki kolmi ɗum deƴƴum gandumi noon mino ɗum foti koler kalis o saabu ko minen peeji pour yo Ibrahima ñamlu min kalis mum o momo foti heɓtu o kolete o wiya mi yaafima walla o heɓɓo kalis mum o kono gila mbimi noon Ibrahima o wi kam wota waɗ woori accuɓe ha anytime mo ɓe joɓi haalis ko o heɓi kalis mum ko heɓani hay jonte ɗiɗi enen calmina musidal dental pular wongal ɗo e dow jokkeren ɗam e dow jiidigal e dow horma on calminama woni debbo woni gorko woni suka woni mawɗo dendagal ko renti ɗo on fof on calmina onon jarne onon duwane e min kam ko min gari ɗo komin jii ɗo ko weltare tan ma fondement mbaɗa ɗo o fondement no wawi tan enen bo gandi kono en ganda ɗo barke ɗe tolni enen ganda ɗo horma o tolni enen ganda ɗo jikke o tolni nda enen ɗum ko mbaɗɗen ɗo hande ɗum woni dewe Allah nda hande ko jiiduɓe kawruɓe ɓe gandodira ɓe endodira ɓe kormotira ɓe ndenta ɓe gona hunde wotere ɓe mbi kala ndentu ɓe daña gueɗal nden noon sen denti rek mba gueɗal funtu siyama fulɓe gona wawa won hunde wotere nde fedde leñol gotol yeddat ɓe mbiyat fulɓe ne wawi won hunde wotere onon gandi ɗe sengeje sa yiɗe kawriti ha suudu woni ɗo no birkaji ɗe ndentu siɗe ndentire gueɗal funtat nden enen gandi sen dentire mba gueɗal won enen gandi ne kala ɓe ndentani mbawa waɗ haydara ko mbiyeten pinal yonti neɗɗo ala ko dañi ko wona bandum neɗɗo ko ala ko dañi ko wona bandum sa yenni banda a yenni hoore ma sa usti banda usti hoore ma sa ɓeydi banda a ɓeydi hoore ma siyama neɗɗo ko waɗi fof wona hoore mum miya ɗum ala won neɗɗo fof ko waɗi fof hoore mum miya ɓe ala neɗɗo fof ko waɗi fof kamɓe bandu men kala ko neɗɗo waɗi kamɓe bandu men ndax banda hande simmanama o waɗi ko moƴƴi ko waɗi to an a farno so sa nani tan farnoto nde men ganden ɗo mineni waji kon sokor ko to waɗi ko wi o yi sukaɓe en mawdal mawɓe ala ko mawɗo kallanta suka bolol mawɓe kallanta suka bolol sukaɓe ndewa en ɗum ko sukaɓe sa yiɓe mbaɗa ɗo wonko nimsuɗen wonko mirtuɗen ko gandatan ma en yawti enenin dabo ko woni hoko mawɓe golaɓe ko jokkodiroɓe taw dine hewani de kono taw yurmene dañi en ɗamnari taw mawɓe ɓe ballotira ɓe ñurmotira e dow sutura ɓe jokkodira andat o ko kawma o ko yumpa taw nedinir dañi hono mbaɗeten enen ne ka ha dañen ɗum ha jawten jokken mbaɗen ɗum gandotiragal waɗa ndax neɗɗo aɗa yiɗa mba anda kono a yewnita mba anda sa nani mi yewniti kaari a andu ɗum sa nani mi yurmama kaari a andu ɗum sa anda ɗum a waɗo yurme hay son jiiɗi yumma e baba tawi woni anda ɗum a yurmetake ɗum ndenen ganden ko gandal saabi yurmede ɗo ko enɗam e jokkere enɗam e jiidigal ɗum noddiraɗo yimɓe noon siɓe kawriti ɓe gandan no ɓe jiidiri yimɓe siɓe jiidi ɓe ballotirat neɗɗo wallat bandirawo ma yo en ballodir sa jiide neɗɗo wallu ɗum anduɓe ɓe noon toujours weɓe enen fulɓe ganduɓe ɓe sen ɓangtat pulagol en ɓangtat leñol ngol ko mbiyeten janggen sen jangi mbawen ɓangtu sen jangine janguɓe ɓene yoɓe gon fulɓe kono a janggat ha ɗiggina kortoɗa won pullo gona leñol gongol hay sa haaldema pulaɗa nottako ko leñol gongol nottata an foti ɓangtu leñol ngol an foti wallu leñol ngol an foti garano leñol jangga ha ɗiggina woni l'islam o woni angale o sa lamnama e pular mbiya mi nanani ɗum walla mi anda ɗum onon janguɓe etoɗen ballon leñol ngol ɓangto etoɗen ballen leñol ngol jang saabu onon gandi kala ko janggani wonan ko donkuɗa faam nden noon ko kawɗen ko ɗo en mbiɗo nde fedde eɗen mbiya kalis de kono fedde wona halis ayno wayno mbiya oto sa wi oto ko oto kono ponuje ɗe gona oto kono ponuje sengani oto o dogata ɗum mbiyeten kalis o ko pour hono mbawɗen wallodir kono ho yurmede nde e doccira kay hoolare nde e aynude konngol ma horma wona hakkude ma neɗɗo ɗum ɓuuri moƴƴu gaynen ɗum kono sen daari kalis o tan en darani musidɗa ngal jakkotirat saabu jawdi kala ɗo naati ren woda ɗo naati ɗon ko mbiɗa ko weccen ko gonga o kalɗo mine nani ko haali komi nani ko gonga ceɗuɗo haali neɗɗo so waɗi gonga jaɓana ɗum ay sa nani na wiye siɗa fala bureau sa fali ta fal jettaɓe ba walla jettaɓe jawo ɓe ndeggojira sa waɗi re oya jingananoya kono sa ƴeftuɗo ba ƴeftuɗa to diallo ƴeftuɗa to ka ƴeftuɗa to jawo sa waɗi ɓe sélectionné rek gonga funtat
kono noon sa ɓaɗi yimɓe wonno ɓaɗo juri no ɓete rek yimɓe darat so waɗi ko ala walanta ɗumen ayo ɗum walla ko ɗum adda tawi on dara no palɗo biro mboɗo lawol ene fof ko moƴƴi cohluɗen kala garɗo ɗo aɗa haala ko moƴƴi cohluɗa cohluɓe moƴƴi noon fof ɓe cohli ko moƴƴi ɓen kam fotani wayde ko oya wi cohlu oya suusa e suudu he oya suusa e suudu he oymo sohli ɗo waade ɓurdu fotaɓe hebdu ene fof ko moƴƴi cohluɗen nden noon etuɗen ndaare no ɓuri ni moƴƴu e moƴƴi ɓuri ni moƴƴi e juɓɓen ɗi mbaɗen ɗi ɓaɗa min meeɗo yimmode ha Sénégal mino itte jaam tako bañiragal addiral he yidde pulagu ne taki in kala nomi ñol pulagu woni pulla min simi nenano ya fulɓe mbawon hunde woccere ta nakam muusi nakam metti fulɓe ko julɓe kala laamotoɗo ndaroya pullo kala ndiɗo galle ndaroya pullo kala ɗeɓito debbo ndaroya pullo ko woni koye pullo ne kayno mawni nden noon ponken koye men ponkon leñol ponken bañiragal ngal gurmotiren en ɗocciren ballodiren ndaren no juɓɓirɗen ɗum no faari yeeso Abdou mo dari kala ko waɗe o yimmi wallat mi walla mi sa koyi komi yoɓatan mi d'accord ani ɗon de saabu sa yoɓani a yoɓanan goɗɗo sa yoɓanani goɗɗo an woni fedde nde hono mbiyata kono no marata sa yoɓani o goɗɗo seeɗa yoɓanan ɗum ayini ɗon sa heyni accit hakkille ko nawɗuɓe debbo sa jani a suuyi oya ndenaɗo nde jani suuyi oya jani sabaɓe lamɗi oɗo mi sohlanta e goto tolloɓe tawi noon seddi nde sohlanta e goto tolloɓe so yoɓani goto goɗɗo siñami on yoɓana abdude yoɓani no kaɗo yoɓanani ɗum tigui dow lawol tan mo ga itti goto wattidi ɓen yoɓe joɓ innaren togui simo walla fedde nde ñammiɓe ɓe joɓa ko renta koko feccotirte ko renta koko ɓagdete ay goto ala droit jawɗi dental nangade anani waɗata feccodirade dental ngal kala ko yakki an yakki nden noon mina salmina fof mina jarna fof mina yetta fof mina duwa noon ettuɗen ko kalten ko ɗo en wona ɓerɗe mine ta wona konngol ɓolo tan ko waɗi hen sa yiya joom ko pullo kam cuusal ko pullo wawde hokkir ko pullo fof ko pullo ni woni nden noon hanti koye diyen assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh hande si a haaliɗo ɗayno o mawɗo jooɗiɗo takka men ɗo ɗumande kalɗa rek ma woda ko jangga hen nden noon albarka ma ay wonden bisimilla joni jeyen he ko kalannomi ko rek woni he lekki kino arde e cateɗe no jaari ustaz imam walla en hen billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha nabiyil karim sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kaseera musidal dental leñol gotol minen on salmina minen on juuro e muno on wiya assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu muno jara fofen ko ari tawtirede ɗo e ngal ɗo dental muno salmina président dental ngal woni ka Abdou Sow e président dental leñol gotol minen ɗum salmina minen ɗum juuro minen salmina kadi président tabital fulagu kamne o ari o tawtama he men ɗo he jonde heɗo e meeting dental leñol gotol executive meeting mumen inchallah kamne muno ɗum salmina muno ɗum juuro e muno salmina kadi koto usuli e kamne kam woni président jokkere famille ngalu kam woni président mumen kamne o immori gilam Sénégal o ari o tawama e jondede meeting executive o kamne muno ɗum salmina muno ɗum juuro muno salmina dendagal ɗo on jom wawi immo na waɗi immiɓe Sénégal ɓe ngari ina waɗi immiɓe ñamina ɓe ari woɓɓe immi badibna ari woɓɓe inni ñomina ari eko woni ko kombo gaay goto fof ɗo immori ɗo muno salmina fof hen muno juuro fof muno ñaago rek yo Allah waɗan en jaam nafta ƴeesal leñol ngol to dow inchallah ko hawrini en ɗo ko jokkere enɗam sabu enen fof ko en gotum ko en musidɓe nden noon si tawi en jiidi jokkere enɗam koko moƴƴi joni nden jokkere enɗam koye nden wonɗen pour anden hono jiidirɗen hono famille o sakitori mbawen fahmodir
sabu ɗa wawi ar he saare ta musidɗo ma mbo ɗon a anda way si tawi a ari a fahmi rek e a yi'at neɗɗo wawi yaaɗo musidɗo ma ganda min nde ɗo musidɗam na toon inchallah woodi waxtanuji hewɗi mbaɗɗi ko wayi noon inchallah ɗo noon family takkosal ko dental leñol takkosal oɗo takkosal ko mama men jowaɓo he catégorie am o ɗo en mbiyotiraɗo ɓe koto he miñam ko mama men jowaɓo ko on woni takkosal babira e men ɓe ko mama mu'en nayaɓo on woni takko salla on takko salla noon ɓe wi ko immi ko Guédé Fuuta ko toon immi ko addi ɗum ga ko ñawdagol e wi mbo wanno taccu he kosngal ngal ñawda toon sellani woodi jula immotonoɗo gay mbo toon yaha mbo ara nde o yii ɗum o wiɓe ɗum ko o wondi ko woodi wonɗo to amen mbo in ñawda ɓe mbi ɗum bisimilla o woni ko ɓe gardi he mum he bandum gorko ɓe ngari ko yuuna ko ɗon on ñawdannoɗo wondo ko on ñawdi ɗum ha o selli kotirawo o mbo yaha mbo ara nde o selli yero kan nde o selli e bandum gorko nde ari joni pour yo nattu ɗum ñawnannoɗo o wi kam mbo ɗum sohli yo okke ɗum o resa ɗum o wi ɗum minin ko ñawdugol min adduno ɗum ɗo o wi ɗum eeyi komi o ñawdi a selli komi yiɗo ɗum nattu bandum debbo o wi kam gilam o woni toon mbomri ha o sooyi ɓe ɗum jiya ɓe jaɓani ɗum ɗaɓɓu ne lanjur mbo wondi o ñawu mbo wondi o nden noon kam so yii ɗo jiɗɗo ɗum ina ɗum jarani o wona ga o rese ga gannaw kam nde o wonduno he ɗum toon ɓen ɓe ɗum jiya ɓe ƴeɓtani ɗum ko ɗum addi o resa gay kono enen yo en andude ko mama men debbo immi toon kono mama men gorko ko ɗo gambiyanajo ko pour in wawa laab on takkosal e ɓiɓɓe ɗiɗo woni komin sifana ko o dañno woni biteɗo Sira e biteɗo Jalake ɓe ɗiɗo woni komin sifana ɓe o dañi joni noon on Sira ko gay he meɗen Jalake ko on jibini biteɗo Gori Jalake on Gori Jalake histiri mum e mbinde Maba Jaku immi mbo ara ɗaɓɓu nokku ɗo o woni nde o ari ko kam o tawi he lagde he mbo wondi he wuro mum mo ɗon nde o ari o wi ɗum ko batu o ɗaɓɓitta onon fulɓe oɗon andi batu o Gori Jalake holli ɗum batu mum o finci ɗon saare o woni ɗon mbo waɗa jihadi musidal ngal yaadi he mum wadda jihadi ha Allah waɗi ɗo o wara ko kamene Buur Siin hawri ko ɗon kam e ko ɓen itti ɗum aduna hare mum he Buur Siin mawɓe men ɓen kondidi he se henmati he mum jaada ɗon koye histiri hoorema en kono ha hande en artat gago on Gori Jalake noon on jibini Gajjari witeɗo Gajjari on Gajjari noon jibini witeɗo Ceerno he Ifra he Mbay he Yabna on Ceerno noon on jibini witeɗo Ngatam ɓen goni saare Sehed ɓe saare Sehed naaɓe eyyi ɓen saare Sehed eyyi ina hedde ketseɗ e yo ko toon Mamadou mbo toon kam woni toon joni Ibrahima he Demba he Souley iteɗo Fatou ɓen ɓe toon saare Sehed wende ko he famille takkosal ɓe jiya famille o noon na yaajina toon wicciti hay ce e goɗɗe he on Sira noon on takkosal ɓiɗɗo mawɗo witeɗo o Sira on ko Cippo Sira o jibinno he biteɗo Talibe Sira Cippo Sira e Talibe Sira on Talibe Sira ko jibini ɓuri harande he Kumba Harande on ɓuri harande noon on jibini
sa ɓuri en ngansu ɓuri jallo ɓuri paate ɓuri ɓen ko ɓen woni sikka famille mumen eyyi on jallo ɓuri woni dawan babam eyyi Kumba Harande noon ko on jibini e Samba Diawo Saare Alaji Yero kam wondo joom Saare Alaji Yero Samba Diawo e mbule mam mbulo Diawo on bo resano meme famille mum boton ɓen ɗon fof ko he famille takko salɓe jiya o ɓuri Harande noon mboji on Alaji Paate ɓiɗɗo mum ambo ɗo welingaraɗo mbo wiye Rokke o ari ɗo he subaka he on ko gorgilawo he amen eyyi ko bandirawo kociraɓe Ibrahima en ƴetti ɗum onne mbo e famille ko gorgilawo amen ko dayirawo woɓɓe ko suka noon kono noon ko gorgilawo on ɗon ko taliɓe Sira arnano Cippo Sira onne mbo ɓesnuno on Cippo Sira ɓe mbi mbo dañno witeɗo Nduñam on wonno ɓiɗɗo mum mawɗo kono on ko sagata yagal ɓe mbi o maayi taw ladde nde suma jangol ngol huri ɗum o heddi hen witeɗo Samba Cippo on ɗon ko konu wari ɗum ɓi konuli ko hen o heddi on tuma ko jamanu konuli wondo ɓe yanno ɓe hippo yimɓe kono kam noon ko heɗin konuli o heddi mo dañɗo witeɗo Yero on Yero ɓe mbino o funtuno o yehi o artani mo dañno witeɗo Demba Cippo on Demba Cippo noon on neɓɓesgu mum na ɗon on Demba Cippo ko on jibini Jomba Mala on Jomba Mala Saare Ngata wondo on jibini Basamba Dawda jibini Mamadou eyyi Mamadou Kumba on boton Saare Ngata o jibini witeɗo Caaba Hawa on Caaba Hawa rewi he mum Caaba Hawa noon ko witeɗo Bam Modou Diallo o sankima mbo liggotono post office Modou Diallo eyyi post office o liggotono woni o ɓooyi toon o wonino Kuntawor o wonino kadi Janjambure kam wondo toon mbo dañi miirawo mbo wiye Kumba Galo on mbo resa Cilla on neɓɓes mum na toon ko ɓen ɗiɗo o wurda o dañino noon kadi biteɗo Mamadou Hawa noon on ne mbo ɓesni on jibini Ba Jombo o jibini gorgol Teddi gorgol Ami on ɓesngure mum na Saare Mademba e gorgol Sira ɓesngure mum na Saare Ceerno o dañi gorgol Kajjata on mbo Medina Serigne Mas o dañi biteɗo kadi Ba Alaji Kumba on ɓesngu mum na Saare Mamma he Jombo enede Samba Ɓoyɗo on kombo ɗo wonɗo Mandiaye kono ɓesngu mum na ɗon o dañi Baba Ceerno e Baba Paate e gorgol Mama Hawa noon ɓesngure mum na ɗo welingaraɗo en ko ɓesngure Mamadou Hawa o dañi kadi biteɗo Kajjata Hawa eyyi on Kajjata Hawa noon ko on jibini Baba Nata e Baba Bouba e Baba Mamadou kadi eyyi Baba Nata woni baban koto Fatou en koto May koto Amadou Huli en e miñiraɓe mumen yo inchallah o dañi wiyeteɗo Yero eyyi Yero Hawa on rewi he Kajjata Hawa on Yero Hawa noon ko babam rek o dañno o sanki eyyi babam tan o dañno o sanki nde wiya second wol wo o waɗanoma record pour yagol second wol wo kono in hawti Pawle naatima ɗum miñirawo mum wi gannaw ko e koto mum windanoma o yahani kam o yaha ɗum taki mam Yero Guloyi o yana second wol wo yo inchallah ko ni in woniri Cippo Sira on ɓeɗo ko ɓesngure Demba Cippo on Cippo Sira o dañino witeɗo Adu on Adu ɓe mbiyanno Adu Bele kono ko Adu Cippo ɓe mbiyan ɗum Adu Bele kono wona Bele woni damum de ko Cippo eyyi ko Adu Cippo o wiyete waɓe ɗum mbiya Adu Bele joni on Adu Cippo noon on ne ɓesngure mum na toon
sabu kam resano sengo Sénégal on neɓɓe so ngurem na toon yaaji no wori wonɓe ɗo ha ñamina ɓen fof ɓe toon o dañino biteɗo Samba Adu, Demba Adu, Jibe Adu, Teddi Adu, Jobdi Adu, Sadio Adu. Ɓeɗo woni ɓesgure Adu. On Samba Adu noon on jibinno Jombo ba Jombo Ndiaye gorgol Teddi Ndiaye. Eyi Mam Demba Adu, Demba Ndiaye, Demba Adu on jibinno Wuuri. Eyi on Wuuri on jibini o aussi kame kotira e mum. Eyi woni gorgol Wuuri. O dañi biteɗo Bijji biyeteɗo Jaari on jibini Ibrahima en e Tafa en. Eyi o dañi biteɗo Hulimata on Hulimata noon on jibini Jaari on Jaari jibini Oya Mamadou Jaari. Eyi on mboɗo eyi o dañi biteɗo Yero woni Ba Yero Ndiaye on mbo toon e Nioro inchallah. Joni ko rewi hen woni Jibe Adu. Jibe Adu wona to Jibe cippoto taw muno he Adu suwa hibbitoɗo Jibe cippoto. Jibe Adu on ne o dañino witeɗo Julli Jibe e Juma Jibe e Samba Jibe e Giɗo Jibe e Demba Jibe e Cippo Jibe e Juma Jibe. ɓen neɓɓe figure mum fof noon toon Sénégal. Rewɗo o hen woni Teddi. Eyi Teddi Adu on Teddi Adu noon ko on jibini Bohum Teddi. On Bohum Teddi noon jibini Saydou on Saydou jibini Oya Julde jooɗiɗo ɗa. Eyi o dañi biteɗo Penda on Penda woni ombo oyani resno Dawan Mohamed Penda Julli. Eyi o dañi biteɗo Jaari. Eyi on fof birkama o woni. O dañi kadi Jobdi Adu. Eyi Jobdi Adu noon o dañino biteɗo Walom. O dañi biteɗo Samba on Samba Jobdi noon on jibini on Hawa wonɗo ɗum waɗen vice président. Samba Jobdi. Eyo tigi ñilaɗo. Eyi tigi. O dañi kadi biteɗo Jibe Jobdi on Jibe Jobdi jibini Alaji Yero. Alaji Yero o dañi biteɗo oye Ali tigi eyo exactly tigi eyo barakallah. O dañi biteɗo Egge on Egge noon on neɓɓe ngure mum na toon e Bokar en Sadio Egge en e Ramata Egge en on sankinoma ko ɓoyan. O dañi biteɗo Ɓuri Jobdi on Ɓuri Jobdi noon jibini Jaaye Ɓuri Alaji Jaaye Ɓuri onne mboɗo he jota e inchallah. Ko fawi hen on Jobdi Adu Sadio Adu on Sadio Adu noon o heɓino Gidom Sadio on Gidom Sadio noon jibini Adam Gido on bonini ɗo kam ne mbo he jota e ɗo e ɗumanni. O dañi biteɗo Renam e Bijji he Yero he Paate he Julli he Adam he Jobdi he Paate ko ɓen on Yero noon on Yero Sadio on jibini o Dieynaba onne mboɗo inchallah. Ko ɓeɗo woni famille Adu Cippo. Joni noon muɗa yaha to Jibe Cippo. Jibe Cippo noon kam jibini Kumba Jibe e Jaari Jibe e Penda Jibe. Ɓeɗo noon ko Birkama. Kumba Jibe on ko ɓisngure mum na Birkama. Jaari Jibe on ɓisngure mum na Sare Bijji. Penda Jibe on ne ɓisngure mum na Birkama toon. On Kumba Jibe on jibini Bafawura. Eyi Bafawura on jibini président men e ka Abdou Sow. Yo o jibini biteɗo Jobdi on Jobdi noon e onede Bafawura ɓiɓɓe mum naɗo witeɗo Fatou e ka Abdou e Ousmane e Baboucar e Kadi e Oumar e Mamadou e Adji e Aissatou e Ousmane e Ali. Ɓeɗo ko ɓiɓɓe Bafawura. Arana Jobdi ɓiɓɓe Ba Jobdi ɓe ɓenne ɓe ɗon witeɗo Aliou witeɗo Koto Sira e Ansata
e Mamadou o ɗo universal o enne mboɗo koto sirane mboɗo yo inchallah ansatane mboɗo e mi arate mo sona e sonane naɗo e yo he biteɗo dadde fof on woni ɗawtuɗo e yo e Diary e Oumar e Fatou e Ibrahima sala ɓeɗo ko ɓiɓɓe mba jobdi o dañi biteɗo Guiɗo eyyi on Guiɗo noon yimɓe dañi biteɗo Fatou e Amadou e Saydou koto Saydou yo inchallah Fat Diallo on mo Abou ko eyyi tigi inchallah yo Mam Kumbaji ɓe o dañino biteɗo Gouya e yo on woni gorgilawo mumen o dañi biteɗo Yasine e Ousmane Ibrahima Nene yo Nene galle yo e Pa Ablaye e Fatou e Mamadou e Kumba ɓiɓɓe gorgol Buya tigi inchallah Ousmane resno denɗirawo am o sankima resno baɗam o sankima Ibrahima on mo visconte mari kame debbo ko soldat o wonno ko général o wonno tigi noon yo fawiɗo hen ko Diary Djibé on Diary Djibé ne ɓesgure mum naɗon Ba Mamoudou Diary e on jibini biteɗo Hawa e Sadio e Satan e Mari yo o heɓi no biteɗo Mari Diary e kaw Mari Diary on jibini Ba Mamadou Ba e koto Mamadou Ba muna ɗum wiya ba Mamadou Ba no ɓiɗɗo mboɗo e Mari e yo inchallah hoɗo ɗum ok on ko ɓiɗɗo e koto Mamadou o dañno biteɗo Mam Diary Djibo o dañno biteɗo Demba e biteɗo Yero eyyi Alaji Yero nam non joni ɗum gasa ko heddi ko hewani ha ronina aw yo joni ɓen ɗo ko ɓe woni ɗo présent ɓeɗa ɓe waɗani ɗo présent kono mi arat he bano cippo ganna ɓesgure bano cippo naɗo e Penda Djibé classmate mum o eyyi ɓe gandotiri hande to kamɓe gonno classmate eyyi jokkodiral ngal ɗon yo enɗam jokke jokkodiren enɗam ɓe gandotirano ɓe gandotiri eyyi jokken toon ɓeɓe binduɗa already ɓe binduɗa ɓe ha paari alaji ɓena heeɗiɓe tigi yo daren Penda Djibé on mari on jibini Ali e Ablaye e Demba e Kumba joni on Ablaye mi fof ko on jibini Sira e Kumba hal homo mbiɗa jibini homo Penda Djibé eyyi Ali Penda Ablaye Penda e Demba e Kumba Mama Kumba gorkoɗam Mama Kumba eyyi yes yo o Ablaye no jibini Sira e Kumba e Amo e Ali ɗum fof ko on Ali woni ɗo wona fota fof eyyi Ali jooɗi ok inchallah eyo tigi a jeejene mboɗo tigi noon imbona yo barakallah joni bano cippo on bano cippo e o jibino witeɗo Jombo on Jombo o dañino witeɗo Fatou fof ko on jinimi Sira o resaɗo sare ma Demba eyyi kono aɗa andi ko tagi ɗo tolniɗa ɗo hikka eyyi sa inni ɓe a innani ɓeya tan ko probléme kono te ta inna yaaha eyyi teɗen dañi ko heewi ko poɗɗen yew ok Ali oya Ousmane Damum ko gorgilawom aussi ko kosin brodama haw kam o Ali ko ga Penda Djibé
ayo o Ali kam ko ba Ablaye woni bawum on Ablaye ko Penda Jibe Jibe Cippo Penda ko kamɓe tato ɓiɓɓe rewɓe tato eyi Penda jibini bam Ablaye en bam Ali eyi Kumba jibini babam babam jobde bam giɗo e gorgolam gorgolam Jaari jibini bam Alaji Yero Jaari e sare eyi tigi eyi kamen tato eyi on an Ali ko Ablaye ba Ablaye Ali eyi ko laaɓi an komi brodama yo joni ko Penda Jibe Cippo on Cippo noon aussi noon ko gorgol wuuri o mam Demba Ndiaye Demba adu Cippo on fof koto Cippoto kawruɗo aussi aɗa deƴƴi a immoto ngal dental ko dental ma eyi inchallah dañi doole tahe laamu heeɗa dañi doole ko aussi division ngal dental ngal lamdi ballal ngal lamdi haalis ngal lamdi resources ambo allotiren ngal ƴeew omo mahnel daneyel en mbawata hawde min haaliji on ko e Jaari Jibe eyyi kam ko toto gorgol Kumba Jaari on jibini Bijji e Fatou e Ansata e Sirif oɗo e Adam e Mari e Oumar e Olo eyyi joni an ɓe aussi en ko on broda eyyi minen goni denɗira e ma andi an noon ko dulaji ɗiɗi jiiduɗen sengo da am ka koto am way sengo babam ka denɗam te min noon koto sengo babam to nangum ko ɗon nangumi yo inchallah so e aussi ko kawma an o koto sira woni dama e aussi ko kawma ko noon simo jogi ɓiɗɗo debbo tan ya okkuma debbo ayo ɗon o ko noon yaari inchallah joni on bano Cippo noon ko on jibini Yero o janoɗo second wolwo eyi o yeyno second wolwo kono noon minani ɓe mbi ko maximum wonno kono eyi ko jambaro wondo on yano second wolwo inchallah nden noon muna andina famille o rek enen fulɓe haaɓoɓe omo Samba eyyi Samba ko Mamadou Gulo miñirawo Yelo Gulo mbiɗeɗo Mamadou Gulo on jibini ɗum kam ko he baaɓe ɓe kam yo Ba Aliou eyyi ɓe ko tanira e bano Cippo eyyi hande noon hande simin wi yomin ɗaɓɓoye rewɓe yomin heflu baabiɓe ko onon goni baabiɓe amen hande inchallah eyyi mi wurtimo komi waɗana ɗo close haala ka rek eyyi joni inchallah yo en andune enen fulɓe haaɓoɓe e Gambia eɗen dañi comme hondeji men sa ari Kombo ɗo ñoomi Badip ɗon ha Sénégal ɗon ko ɗo woni territoire haaɓoɓe to tawata haaɓoɓe sa yawti Foñi ayi ɗon kaɓo andi ko koɗo sa yehi ɗon noon ko ha Basse toon ko ɓen fulɓe toon goni toon ko ngallunkoɓe e fulɓe hoori men ngallunkoɓene siɓe ari ñoomi kala mo jiya andu ko koɗo nden noon fulɓe Gambia yoɓe gandu leydi ndi ko leydi mumen ko enen heeɓi hen pecci ɗo seya destination ɗo hoɗa ɗo ɓeya koɓe fulɓe ɗum ɓeya koɓe fulɓe ɗum ɗo ñoomi noon ñoomi Badip e Kombo ɗum ɗon ko haaɓoɓe sa yiɓe hewanno koɓe sotti koɓe daya ɗum ko jamanu konuli aɗa jogii nayi ma goɗɗo konu ara yana hema warma ƴetta ɓiɓɓe ma ƴetta jawdi ma yaha ko ɗum tahannoɓe cotta mam Saydou mo kam wiyanno ɓe mbi o wi sa yi Badip ɓe wiyanno ko ɗon ɓadi ko ɗon woni ɗo ɓadi ɗo konuli ɗi ñoomi ɗon woni to ñoometo ɓe immotono toon ɓe jaha ɓe suuɗoyo to ñoometo ɗum addi ñoomi ɗum mam Saydou wiyanno kam ɗum ɗon fof sa yi munoyno haala ko pour yewtande yimɓe ɓe an ɓe fahmane ɓe wona hoɓɓe he lesdi he ko ɗo woni ɗo jeeɗe
eyi o wiyanno kam bade mi wiya ɗum jama on jamanu hono lumbiranno ɗon si on lumbanno maayo kerewan ngo hono lumbiranno ɗon o wiya kam siɗa lumba a regginan nagge sa ari ko nagge riwata togoɗa hen laaci nagge ngel lumbinma eyi ɓe mbi kono ɓe lumbiranno hakkude ñoomi he ɓadi si konuli ɗi si kene mbaɗi ladde nde duppama ɓe ƴetta nayele mumen ɓe lumba ɓe jaaha ɓe to ñoometo ɓe wiyanno ko ɓe yeɓe suuɗo ko ñoomi ko ɓe suuɗoytono toon pour ɓe danna jawdele mumen nde ko noon o wiyatanno kam ɗum addi ñuumi inchallah mona andi ko rewtata ko hen eɗen en foti rewtu ɗum no salmina fof en inchallah hono enen fof hakkillaji garata andi si tawi a hawrindiri colli ha heewi ɗum waɗe tin tawi sa luuɗi mbawi diw mi nango colli ñengka ɗum tafno muno yiya fof haala ka woɗɗo ko fotata fof woɗɗo ko fotani hemo ɗum enen ko ganduɗen ko ɗen ganda kono si tawi nango colli si luuɗi colli ɗi jaan boppa ɗum ɗo ta noon in wona noon ina yaari sah e ko haala ko ɗo e affaire haalis ɗum ɗon ko in haalama ina yaari te enen fof en gaddi ɗi wonta noon yaaru kono muno holla leñol ngol fulol ala toon mi fogi ɓurani mettu hande ko kaari en kawrinno ko kaari en ƴefti en si tawi an batnoɗo o an ko dañdamɗa si tawi in yaari woto kon ko ñamɗo on torki kono ɗon ina jarani sah tampere hewnde mawɗo si waɗi ko wattata ina weɓi muñ ɗum takno mun e darno en ɗo rek ndaren mistake aji men ɗi ndeglen koye men continue he dow ɗum e comme ɗum oya julde enen fof kala ko wawete waɗe gaccitane mum hakkille ko suka dañɗo hakkille te yewede o arde am jamma o kooli kam o haalani kam hoore mum mbaɗmi ɗum aat kono gila nden he hande min majjotirani simi hecci ɗum min hewata kono ɗo jiita kala ko memi ɗum toon gila ñala min o tinnata kamen mi imima ɗo muno yaha base noddumi ɗum nde ari ɗo ɓurle o dari o fadi kam laako o dara ɗon si wona yidde kam yi rek o anda hombo woni o e ko min jiidi te ko bagage mum o soki eyyi kala ko suɓoyte gaccitene mum hakkille eyyi joni ndaren mistake aji men ɗi ndeglen ɗon te famille o haydara en mankani o mo jiiɗa o wona dañɗo time de o mo jiiɗa o wona neɗɗo togoso e nder meɗen de o ko docteur mawɗo jiiɗa ɗo famille o mbo dañi ɗum oya Ousmane ko police mawɗo famille o mbo toon ministre aji ɗi e nder meɗen eyyi ko woni ɗo tan woni mbaɗen ɓernde wotere daren ko hono mbatten koye men nden in moƴƴat dusagol caggal ngol ala jeriñ kono kala keynaɗo henne ya andu ko yimɓe keyniɓa a heynaki hangaɓe yimɓe ɗo kawriti fof fokka waɗa keyniɗo kono ina waytaɓe keyniɗaɓe sah ɓurma andu an ko hoko jahata nden joɓen gaccita he dow ɗum ne hakkille laa ko mbasɗen kono si en tamani laa ko dañɗen ko ma ganden ko dañɗen ko tamen in golliren in nafa en ko heewi dañɗen gila he police aɓe soldaroɓe ministre aɓe fof na hemen hoɗo yiɓe ndu suudu sa konti ko hoɗo yi ko hendu wawi daro hande heyno ndi leydi wawi hande daro na haalda e président o Abdou mo jiiɗa o si o haajono président o joni totete otage bimbi ɓe jiidat ɗum ina wona ko famɗi nden ta en pijir hoore men o mun komi waɗi ɗum jellale ayi ɗum ɗon fof ina he nder meɗen kono ko ma ganden no mbaɗeten naftoren in nafa en si en jiidigal ngal ko ngal forcé si en jaɓi ko enen jiidi si en calima ko enen jiidi hay goto wawa ittu hoore mum e nder leñole kono no en darda no mbaɗɗen hoore men ha mbawi naftoro hoore men eyyi wassalam joni no mbiɗani min nani ɗum e ko haala moƴƴo e waɗɓe ɓe mbaɗi yawti Allah waɗi ɓe ngalaɗo yo joni en jeehi ha tolnima ɗo ni no mbiɗon ni ceñiɗi wawi won kono enen mbawi dincin ketten ɓe keɓen lebdude maɓɓe ko hoko woni hoko par ce que neɗɗo o ko hakkille tan gollirta hakkude moɗon ha ligge mon yaa tawade bonaɗe ɓayri wonko ndeynunoɗen ɓe ɗum ɗo heeɓi oɗo haali laaɓi tos waɗa tawaɓe ɓe hen en jebdi e maɓɓe enen gandi ko woni ko toon ɓe laɓɓinani en ala ko ñooɓi toon ingol ko satti ala toon takani porcent tan beccen yen
lebdene maɓɓe ha ndaren ko hoko woni eyyi ɗum ɗon kay gaccen ɗo wonno ɗo woni ɗon tan hay hunde ko dillinade goto fof tokora baba muñat gacca hakke seeɗa on jarama no bete on tinnima on gaddi hakkil moƴƴo ɓe mbi uratɗe jiire de goto fof tan mo fadditi sinde ari ko hono mbardatmi nde nden ko jiimi ko jaay ko kalɗa ko ɗo mino miijotoɗo hono ka funtirta mbasen weccire dow fitna meccirene dow horma e teddungal e tereta en mbasani ayi woodi hande hunde waɗorat neɗɗo taw tawaki inde wonɗo ɗon o waɗine nder famille he nden kana ko jawdi ndi ɓurani en neɗɗo ala ko neɗɗo ɓurani en jawdi ndi deƴƴen ka mbiyen tek o yiyat hoore mum o artate meɗen sen coowino hersato langa so hersi o langi hande sen nani goɗɗum e muɗum force en gimmoto enen ɓe sowoɓe ɗo te en mbasat ko ɓuri ko ñamani en ko he nden mbaɗen seese jaren hen seese mawɓe gimmo jaa hen kolla ɗum no ko ɗumin wona hen haydara in wasa mawnine e ngol sengo mbasen ɗum waas mbasen jawdi ndi mbasen Fasuli ane kani mafas eni na puldo ko gay yuse dale ko moy las toga bi fufu bi dam ngeñu gena si su safe fasuli ko re fufu day wara gena sa fekk fi de ñun ñu ngeñu ñu joxe ko legi na poli ñu ne ñom lekane besu ko ni jaay ñu ne lekane besu legi ma ñu espay safe fasuli la ñom ñu ngeñu wa ñu ngeñu la sira holo wona assalamu alaikum Fulbe TV mi salmini ko hettoto e walla ko darta e télé eɗen garani hannde weli ngara tawede en mawɗo ɓen gandaɗo e pulagu kenno ɗo réunion te noon ko taga réunion o ha ko kay woni hombo Allah no battere jaaɗen e mum ha ganden kay woni hombo ko ɗum woni sababu réunion hannde nden noon on jarama musidɗo a jarama ano mbaɗɗa inde nde ko Abdou Sow eyyi ceerno Abdou Sow min gari weli ngara ɗo min tawi ɗo e réunion ɗum ko saabu ngo réunion hannde eyyi réunion o ko dental leñol gotol iwri takkosal to gueɗe lamtoro min ɗaɓɓita jibinande takkosal ina yara he duuɓi 4 joni hay o jooɗiɗo caggal ma Samba Ba ko journaliste no ma o rentino mbo renti hande e iwri takkosal to gueɗe lamtoro te min gandano ko musidɗo amen so min mbaɗi ɗum initiate so miɗo US miɗo nelda haalis ɓe toppito ɓe jaaha mitinaji ɓe jaaha ɗum mawnino bete so dental ngal dañi doole no bete because min keeɓi yimɓe 600 so yimɓe 600 heeɓi min ɓuri ɗon kono min jottima yimɓe 600 so ko min woni président dental leñol gotol iwri takkosal e to gueɗe lamtoro ngal dental noon somi faami an ko hitande honde walla ko wattu mo ngal sosa dental ngal sosa 2019 dental ngal sosa galle baba am Birkama weli ngara ɗon sukaɓe e babam Samba Jobdi immiɓe Dankunku ngari ɓe min ɗaɓɓita min jiidi e mumen ɓe cosi dental ngal ɓe poomi ngal taw min miɗo US kono dental ngal joni ni ngal dañi doole no betena wona seeɗa e dental ngal noon gila sosa addande ma hannde ko executive jelo keɓɗon e dental he dental ngal heeɓi executive members 20 e jowo 25 executive members members ɓe rentuɓe ɓe tan he dental he ɓe jeeyi e 600 e waɗaɓe ɓe register ɓe jeeyi e 610 e 4
e dental ngal miɗen dañi miɗen tega haalis miɗen uddite banque accounts miɗen dañi président Abdou Sow miɗen dañi vice président Hawa Diallo miɗen dañi secretary Mohamed Sow miɗen dañi trésora Saydou Diallo e organizer miɗen dañi Mamadou Diallo Bousouranding advisor miɗen dañi Mamadou Diallo Bakary Sambouya youth leader ina heewi miɗen dañi Amadou Sow e Saare Yero on kanko woni PRO dental ngal nden noon a jarama gila min ngari ɗon mi yewtere nde he mi nani dewtan deñja leñol ngol no susira woodi mo gandanɗa kalɗo tarike leñol ngol no hono yuɓɓodiri nden noon nani haala kadi aɗa tawa ko taki ha yelo ngo yuɓɓodiri hono mowɗa o ɓoyti addu nde feere walla ngo miijo no mbatton ha onon leñol ngol fof yuɓɓodira ha addannema ko garɗon ɗo hannde mi dañno mamirawo kaɓetenoɗo jambar biyetenoɗo jambar gando no beta dañɗo gandal condi e ɗaɗi e mo wiye Demba Cippo on Demba Cippo e sosi jibini e Demba Cippo e Gallo Cippo e Dey Cippo cippoɓe ɓe min jibinɗo o babam so as far as mamam ko jambar wonɗo mamam ko ganduɗo lekkele wonɗo mbo dañi ɓiɗɗo biyeteɗo Mari Ba gonɗo ɗo wiyeteno Bakindiki Koto jaami toon janggoynomi condi e ɗaɗi amma nde gila gimmimi Saare Ceerno Daara nde garmi tawmi min komi tawɗo gandal jaami Bakary hoto wiyete to babam Mari Bakindiki Koto mi janggi gandal condi e ɗaɗi jungo mum duuɓi 3 sa yi fulɓe Gambia ɓe he ñoomi he Joka he Badibou e Sandial ha Sénégal ɓe ƴefti Abdou Sow ɓe gardini Abdou Sow because of mbo wawi hakkille leñol ngol oɓe gardini Abdou Sow because of wotko andi joni e garton nden joni hattani ko falami kadi andude ko homo addi nde ngo miijo walla nde feere wondema ɗon foti wadde leñol ngo gandanta walla kafu mo gandanta ɗum apoto leñol ngol fof gandodira ɓe mbiyeɗan andodirde gandodira e puis kadi haala mi nani woodi police aɓe ɓe gandanta joni ko koye e laamu he ɓe jangguiɗi ɓe jippodi kono ɓe mbiyeɗa andude ngol leñol ɗo saabu ngol programme hannde sababu waɗi ha ɓe gandodiri nden noon o idea ɗo walla ngo miijo koto ƴuuri eyyi na immi e suka debbo biyeteɗo Hawa Diallo kañum e suka gorko biyeteɗo Mohamed Sow oɓe jiiya ñaamina dankunku ɓen ɗon Hawa Diallo on min miɗo andi mama mum ko babam Samba Jobdi woni baba mum mamam Jobdi adu arannoto mamam Kuma Mbay so miɗo anduno miɗo dañi musidɓe wonɓe ñaamina mi anda hoɗo ɓe ngoni kono miɗo anduno ɗum ko ɗum tagi nde Hawa en immi ɓe ngari Birkama ɗaɓɓit leñol mumen mimi ɓe jeehi sifo ɓe ngari Birkama ɓe jiiti leñol ngol so min ɓe joni en mbaɗat dental en ɗaɓɓotiran so ko min mbaɗmi initié mbanmi haalis tigi noon pour yahe are waɗe meeting to ɗaɓɓitoye ga ɗaɓɓitoye to min mbaɗi meeting Saba min mbaɗi meeting Saba Sandial min mbaɗi meeting Birkama min mbaɗi meeting e hono wiyete sifo min mbaɗi meeting ngaji kewɗi ko min waɗat ɗi fonso mi tottat ɓe haalis mi tottat ɓe luyo otoji mi waɗa hen isan naɓa ɓe mi soda toon bottari sodana hen ndiyam ɓe ñama ɓe jara because sa fotodiri yimɓe tan fof wota no mbaɗɗa kono noon joni ni dental ngal ñiiɓi ngal dañi doole min mbi alhamdulillahi rabbil alamin e dental ngal noon gila sosa e hannde en paami wondema ko tati ha casɗon dental ngal ko fi ballodiri on leñol ngol ko ɗum mbawte waɗame haalande wattuɗo en dental ngal gila sosa ko holɗum waɗi ko heeɓi hen walla ko woodi ko waɗi ko gandanta ɗum ɗon oɗon wawide ko dental ngal saabi ɗum ɗo dental ngal na saabi ko heewi a yi hannde aussi division Ousmane Diallo kañum e Oumar Dem kamɓe koɓe classmate police ɓe gandotirano ɓe gandano kamen jiidi ko baɗirawo he kawirawo te ɓe gandotirano ko hande e dental he Ousmane andi min komi den ɗum o andi Oumar ko baɗam so kamɓe ɗiɗo ɓe gandotiri kono ɓe ganda ɓe jiidi yimɓe gulliɗo hande because of taw ina yurmini jiiɗa e neɗɗo a anda onon jiidi ina yurmini gona tumaranke e saare ta musidɓe ma kuɓata ɗo dental ngal kam weeli because of miɗen jultodira ñande fof miɗen jultodira jemma e ñalawma subaka e kikiɗe miɗen jultodira joni miɗo waɗi plan
imminde oto waɗa heen essence totta ɓe haalis ko yoni ɓe njaha gueɗe lamtoro to Sénégal Fouta ɓe ɗaɓɓitoyal takko sal to iwito gueɗe lamtoro ɗum woni next step am. eyyi joni en gara ha an président no ɓe jeeyi dendagal yii tawi aɗa yonni ɓen wonde président nden noon miɗen yiɗi andude ko homo woni président no homo woni Abdou Sow hoto Abdou Sow jibina eto Abdou Sow yaari ha arannema ɗo Abdou Sow ko ɓiɗɗo biyeteɗo Alpha Sow e debbo biyeteɗo Mambigué. Abdou Sow na jibina Diallo Kounda hakkude Manduware Birkama Sare Fulɓe wonde ɗon ina wiye Diallo Kounda ko mamam biyeteɗo Yuwo e Thiana Cinci Diallo Kounda ko ɗon jibinami. So nde kemmi duuɓi 7 naɓami Sare Ceerno Daara nde kemmi duuɓi 19 gartumi Daara janggoyemi maçon darmi tawmi ko gandal tawmi miɗo foti janggoye gandal miɗo yiɗi andu miɗo yiɗi definitely miɗo yiɗi andu especially condi he ɗaɗi ko nden kaɓɓitimi babam wi kam yaha to baba ma bakindiki ko to baba ma Mari Ba jami to baba Mari Ba on Mari Ba biyeteɗo bijji ñabi jibini ɗum on bijji ñabu min nde jibinami o darino he dammugal suudu babam o wiɓe hande dono Demba Cippo jibinama ɓe kala kuule am min adi miɗo jibine so ɗum tagi mi lamdoto mi ɗaɓɓitat te mi wangorta gandal eɗen ɗo mbawi wonde duuɓi temedere andata miɗo andi salali Mouhammad walali Mouhammad andata mi wangorta ɗum mi wakkindota ɗum kono miɗo jogui yimɓe dañɓe doole he aduna Allah he ɓe mbaddanmi haajuji Allah hersinani mi feera herso eyyi nden noon gila jangguɗa gartoɗa en ko to gonɗa haddandema hande walla ɗanni walla nde jangumi gartumi mi janggo e maçon miɗo foogi duuɓi 2 he jungo mawnam biyeteɗo Ceerno Ba e Cosistan o jangumi ɗon duuɓi 2 kono ɗum foof miɗo yaha Birkama miɗo nana miɗo yiya gandumi tan min miɗo foti janggu condi e ɗaɗi so jami bakindiki koto kalami bama o wi kam tawi bama Mari tawi bama Mari jangumi toon condi e ɗaɗi gonmi toon ha gartomi kay nde gartumi ga gonmi ɗo he Taba miɗo joguino poltiri Nema Kunku wona min jino poltiri ko biyeteɗo Diagne on kam wonno income tax commission o by that time so min joguino o poltiri min ronannoma si wiyete no hande ko julde korka hoddi ɓamɓe ɗo fof goto fof mi tota ɗum guetode 2 totama crédit bofode so kono darmi taw mi wongol Gambia ɗo nafata kam to taw miñirawam debbo mo jiidumi baba goto tottirta visa American Embassy min mi naɓi yimɓe 16 mo Amérique before min miɗo yaha so nde mbimi ɗum min tigui miɗo sikki mi yahat o wi kam mi ɗaɓɓonanma passeport hande te mi waɗat hen visa hande the same day o ɗaɓɓani kam passeport the same day o waɗi hen visa and then the following week mbaɗmi fly to US and now mi luusi Gambian citizenship I'm a US citizen. nden noon ha joni gartende wiyama Abdou Sow ko rewɓe ñolo jogui eko ɓiɓɓe ñolo jogui walla ko woni famille Abdou Sow? Abdou Sow mo joguino haahumo mo wiyeteno Mariama Ba e duuɓi 3 caggal o sankima Dakar miɗo he mum jibindini ɓiɓɓe 6 mo ɓiɓɓe 3 worɓe he ɓiɓɓe 3 rewɓe Sirif Ousseynou Sow Mominatou Sow Pa Alpha Sow Adjiramu Sow Fatou Ndaw he Moussa woni last ɓiɗɗam ɓeɗo ko ɓiɓɓe ɓe jibinmi ɓeɗo he nder galle he e ɓen ko min jibini ɓe ɗo he weli ngara ɗo ko min jibini ɓe ko ɓen dañmi ɓiɓɓe miɗo jogui debbo joni e ɗaɓɓumi debbo Jolfo woni oɗo Safi Cissé miɗo ɗaɓɓi Safi Cissé Dipakunda so kemmi debbo goɗɗo biyeteɗo Mariatou Ndiaye Dakar o ari ɗo birthday am December 26 o waali ɗo nde wiyete o rutti Dakar so ko ɓe rewɓe ɗon joguimi Safi Cissé e Mariatou Ndiaye Safi mbo Banjul Mariatou Ndiaye mbo Dakar wayno ko galleji ɗiɗi jogui a kadi galle Gambia jogui galle goɗɗi Dakar galleji ɗi joguimi ɗi oɗi ke Dakar miɗo toon jogui galleji 3 kono e galle goto miɗo hemo jogui debbo ɗiɗa ko galleji tan ɗi nañmi ɗi ngala rewɓe kono ta ko rewɓe mbimi ko ɗo Banjul ko ɗo he Dakar e Pikine amma he leydi he noon aɗa daña dulayel ɗo dulayel to e ko wayi noon ɗum no dañi
nden noon a jarama ti ɓaade andi time mo ala wonna ñalande min garteta min jewta e maɗa ko tigi noon affaire réunion ngo par ce que réunion ngo jangguini hay minen arɓe ɓe jangguini minen hen hono pulago ɓamtete ɓaade min jii réunion ngol réunion ngol yiiɗi ɓamtude onon leñol mo ngol fawi hen kadi pulago ngo nden noon mbiɗa faala jewtaneɓe seeɗa noon kono enen gambiyan ɓe o ɓaade mbimam fof ko pullo kono mbote ɓamtude leñol ngol ha ngol heɓa nafa par ce que eɗen jogui ngallu eɗen jogui gandal kono ko heewi wiyede fulɓe mbowonta gotum te ɗum noon a tawata welani minen cukale wonɓe fulɓe ɓe nden noon kono mbawta yimɓe wajade he ɗum ko ɗum woni hare nde gool o ko woni ittenno fulɓe mbawa hawru ayi gila mama meɗen jeeri hisirin to Israel to Egypte taw fulɓe ɓe ɓe dañi ɓe kawtini kanŋe ɗe ɓe dañi ɗe fof ɓe mbaɗi ngaari nagge ɓe ndin ngaari nagge wiyeteno tooro ndin ngaari nagge ɓe ndewatno ɓe mbi ndin ngaari woni Allah maɓɓe kamɓe fulɓe eɗen dañi mamirawo biyeteɗo jeeri hisirin ko neɗɗo Allah wonɗo o yahanno to lagde to o yahi to lagde to woni toon lebbi 6 o arti o tawi ngaari ndi feccama o wiɓe ko woni ɓe mbi min pecci ngaari ndi min ceekiɗi goto fof min tottima gueɗal ma kanŋe an gueɗal ma kanŋe nani o wi ha aduna huuɓa pulɓe karota on gonoyat jahono hirnangue gono yimɓe tokosoñ ɓaleyoñ kono ko jeeri on mama meɗen jeeri hiside min jiiɗi holluno wona noon wa'ata ayi fulɓe Gambia ɓe fof oɓe ndenti ɓe ƴetti goto ɓe cuɓi goto ɗo wiyete tapital pulagu biyeteɗo Alaji Sidi Dembo jiya Marakisa ko on ardi tapital pulagu noon ko Gambia fulɓe Gambia ɓe fof de iwdi takkusal to gueɗe lamtoro ko iwdi takkusal to gueɗe lamtoro dental leñol gotol ɓeɗo kala miɗen Kombo miɗen Banjul miɗen Ñoomi miɗen Joka miɗen Badibu miɗen Kiyang miɗen Jara miɗen Sandial miɗen ha Basse miɗen ha Bansang miɗen ha ɗo kala miɗen ha Sénégal Nioro miɗen ha Sénégal Passy ɓe toon ɗo kala ɓe toon joni minen fof min jiitotiri dental ngal yimɓe jiyaɓe ɓe e dental leñol gotol ɓe ɓaɗima yimɓe ujunnaji 6 timi haalani e caggal Allah an gool amen woni no min gona neɗɗo goto min jiitotira fulɓe ɓe jaada ta suka baɗo no masi darima ɗaɓɓi député min ndentat min kaɓano ɗum because sa ƴefti pitirgol gotol a nayigol a helat ngol kono sa ƴefti pitirɗi temetere a haɓɓiɗi haaɗi tiiɗi nayɗi a nayatɗi naayo kono ɗi kelata fulɓe ɓe jinɓe ɓe gona neɗɗo goto gonen ndenten yumma ndenten baba kala ko jiɗɗen en mbaɗat eɗen noon he laamu président Barrow eɗen ndenti he walluɓe ɓe président Barrow o laami eɗen en ndenti nde jippimi Banjul International Airport November 19 2021 ko doole wonno ko doole tigi wonno because mi ardano pour président Barrow haydara si wona o waɗe elect o hibbito state house min mi rutto US te ko ɗum wonɗo goolam te a was mi waɗi acif goolo président Barrow falano lamminanoma ko lamɗo meɗen Barrow ko enen jiyani ɗum ko e meɗen wona goɗɗo jii ɗum ko enen jiyani ɗum ko e men ko no mbaɗɗen ni lamminɗen Barrow eɗen mbawi noon mbaɗ lamminen ma an walla lamminen oya walla lamminen goɗɗo walla lamminen goɗɗo kala ko jiɗɗen waɗ eɗen mbawi wat ndenten kawren gonen neɗɗo goto nden a jarama tigui wona nde mi anda si madame o kan way ɗalta hen lawol madame o noon moom degguto Paul moom olof laddega te xam naa ne wax ci caméra dina ko jafe lool waaye li ma wax rek mooy Safi Santa Cissé ñi ma ko may mooy ñi toog nale ci gannaaw yaayam di ko jur ak ki ma ko may ñoo joteeg nale ci gannaaw suma jabar la Dipakunda lañ ma ko mayee bugga naa ko nag torop ok jërëjëf waaw macha allah tibi mi andi tan wonde ha joni ko galle Abdou Sow président dental wonɗo ha joni mi tawi ɗo yimɓe mum ɓe gandanɗa yimɓe mum moƴƴuɓe noon gila e sehlaɓe mum ha e bandiraɓe mum nden noon oɗo noon nonani haala men ka kono noon tawi ɗum ɗo nden noon enen fof ko hunde wotere fof ko famille goto nden noon lamdiren ɗum kay woni ho sëñ bi salamu aleykum maaleykum salam wa rahmatullah tur bi nag Ibrahima Cissé Ibrahima Cissé ñëw nañ fii nii si kër gi fekk nañ la fi si programme bi yow tamit lan nga gis si programme bi ak lan nga xam si Abdou Sow
Ana sant yàlla rek di wane alhamdulilah alamin sant yàlla bu rëy la ndi Abdou Sow suma goro la waaye man dafa bugal boppam te maa wax te yàlla tax nekkul ne caméra moo tax may wax maa wax te yàlla tax yàlla des mu diggante moom Sefi nag suma doom la waaw li ma di Sefi cër bi ma jox Abdou cër woo la jox seetu ne moo mag waaye su ma waxee rek mu ne Ibrahima yow la te ku leen yow la nag bàyyi la dara ma diggaane yàlla waaw di ko ñaanal rek li mu enu yàlla ko yàlla oyofal si boppam yàlla ko yàlla boole soxnaami njëfal leen jàmm salaam nit ku baax la ma yàlla wan leen moom ba léegi nii su ma waxee rek ma teg sama kàddu. dafa mel ni moom sa goro la daal. waaw suma goro la waaye goro boo xam ne la xam nga goro sooy wuti jabar seen ñe goro la waaw waaye soo demee ba xamante moom goro yaa bi teneen ko fële mbokka mi ñëw waaw te mbokka mi moo dox suma diggante moom waaw jox na ma cër boo xam ne wax diggaane yàlla xaw ma lu ma ko delloo waaye li ma ko delloo rek mooy wér ak wér ak gudda fan dem toog ba njabootam bi ñëpp toog ba ñi mu leen maye ñi mu leen ñaanali jabar loolu rek laa koy ñaanal ak gudda fanam ak wér gu bare nit ki bala nga am dara si àdduna foog nga am wér gu yaram njëkka soo ma dee wér gu yaram doo mën a mutal waaye nag yàlla ko yàlla may wér gu bare dëgg la suma xarit la de suma xarit la ndig maa ngi Norway moom mu ngi Amérique waaye li ma fu ma teg tànkaam rek daf ma koo waxaamul te fu mu ebal jabaram mu ngi toog nii fu mu ebal jabaram damaa njëkkaa ne Ibrahima ebal naa sama jabar fii la war a def su paree maa yónnee nataal taxi su ma amee suma téléphone di nga gis seede ma laa wax yëpp waaw xam nga nit ki nag sooy wax dangaa wax te yàlla tax waaw dangaa wax li nga xam ne moom nga xam si nit ki man baax laa xam si moom ak tabe maa ngi ñëw every time cere meew mu ngi suma kër te rek la si mujjee waaw cër bu ma jox nag man mënu koo fay dara waaye maa ngi ñaan yàlla nam ko yàlla guddal fanam ba lépp dugg si njabootam bi mu fekkee lépp si barke Moussa Sane si barke weer yu nekk nii barke weer yu ñoo dugg si nii waaw yàlla na mu ñaan ñëpp yéen tamit jërëjëf yàlla na yàggal seen taxawaay yàlla fay leen waaw liggéey bi yàlla na ko yàlla saxal waaw yàlla ko yàlla saxal defal na si jàmm ak wér gu bare waaw jërëjëf waay ha joni mi andintina on koɗo galle ceerno Abdou Sow gonɗen tawnen ɗo kadi woodi musidɗo meɗen ɓe gandanta on kadi tawi ɗum ɗo ndaaren no kay woni tan média o eɗen koytina hen ko nan kala ko waɗi ko wiyete o jahane média si moƴƴi han si boni a wiyete o ko média o haali nden noon ɗum ko caɗele men ko ɗum woten wadde ha surtout enen fulɓe ɓe ganden média o ko hoto wawta en nabde ha ne ɓeyden famodirde walla keɓen hen ko e faamu ko hayata e pulago he gila e caɗele men ha e ko cukaɗe men mbatte walla yimɓe ɓen ko tatinde ɗum fof andi média ɗo wawi ɗum yalti wawi ɗum haalde nden noon ko hono mbawte waddire ha ɗum ɗon yimɓeɓe ganda ɗum ɗon a yiyani hande e o fulɓe hawruɓe ɓe ɗo hande nde ɗo e ma ar ɓe ngalano média kamɓe ko mobile ni tan mbaɗa record kono gila mbiɓe min komi member of Gam Africa TV online taw oɗo ɗiɗo ɓe mbi kam wimi eyyi joni enen ko kalɗen ko mbaɗɗen ko record foof ha hande kala ɗo pulla woni ha yettoytoto mum nden enen eɗen mbaɗi po tan pour sukaɓe ɓe ganda andi hande mawɓe ɓe ɓuuri hewɗo kono tarigaji ko haala ko ɗo hande findini ko heewi sukaɓe ɓe ne ɓe keeɓi hen gandal secondly mi memat seeɗa yagol bagwe par ce que bagwe neɗɗo arsike ma a forceta arsike ma wona fof wiyata ɗaɓɓoya heeɓa a faami kono woɓɓe damuyen jeeya nayyi jeela baali puusa ɗum yah
e mbasoya mbasa wonki ma on kaali mbo jeeyɗa si a udditanino ɗuman hunde mbaɗɗa ɗum encourage ha o waɗa business o yimɓe no ɗo ɓe jahani jiro ɓe jogui kaali kono kala yahoɓe ɓe sukaɓe yawɓe ɓe bagwe fof ko kaalisaji nene mumen baba mumen je a kaari yehino toon on joni mo darni galle artigaji ɗi ponani so min ko mbanmi wajoɓe kelifaɓe ɓe wota ɓe porsu sukaɓe ɓe pour jagol bagwe to ta ɗum kaalis o artani kaalit artani a nimsi a heɓtata ɗum andi ɗum ɗon nden miɗo haalana kala ɗo pullo woni wota force ɓiɗɗo mum pour jagol bagwe no accu arsike mum si ari tan ari ayi wona président no jooɗo tawa ɗum ɗo jangga ha ɗumani jiya président janggani arsike mum ara ɗo ministre ko noon nden noɓe gaccu ɗum ɓe sukaɓe pour bagwe mi salmini fof mi yetti fof mi salmini président o mi salmini kala gonɗo e Gambia mbiya ɗo mbimi e mbimami mi yetti fof mi salmini fof miɗo duwano Abdou Sow miɗo duwano dental ngal fof miɗo duwano debbo Abdou Sow o Safi yo Allah hokku ɗum jaam hokka ɗum ɓeygu hokka ɗum teddugal mi salmini on mi yetti on ko min Samba Ba Gam Africa TV online anytime si a yiɗi mbadden communiqué ƴefta number mo kala ɗo mbatten ko ba you call me en mbaɗat ligguey a jarama tan thank you so much jarama Bye.